Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأحبابه وعلى كل من استن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'islam, kala ka waawɗo wongol e hoore aduna on, e o leere ɗo, e o saayi ɗo, e o nokku ɗo, min musidɗo moɗon on ka diina, mo yewdidoton haala woota, mo iwduɗon leydi wootiri, mo kafiduɗon ka diina. Miɗo salmina on salminaango l'islam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗu en en fow meɗen, hara ko en jaaɓe yimɓe aljanna. Haray ɓaawo ɗum ɗon, inchallahu, en yetti Allahu subhanahu wa ta'ala on, taguɗo en, waɗi en julɓe, o waɗaari en kulle. Yetten, weltanoɗen yumma meɗen e baaba en meɗen, jibinɓe en e nder laawol l'islam, laawol dagiingol. Ɓe ne'iri en needi l'islam, ɓe danki en, ɓe woni sabu haa jannguɗen, haa hewtuɗen ka wonɗen ɗo. Kala man faatiiɗo e maɓɓe, ɗen torono mo Allah jam e kisiyee ka o woni ton. Kala luttuɗo e hoore ngurndan, yo Allah pooɗu balɗe makko, moƴƴina battane ɗen. Si ɗum ɗon feƴƴi, yettugol Allah, juula e nelaaɗo makko on, kanko e sahaabaaɓe makko ɓen e ɓeynguure makko, en du'anike mawɓe meɗen ɓen kadi, hiɗen weltanoo ɓee sukaaɓe meɗen kadi ka laawol kisal ɗo, wonɓe sabu haa nde yewtere ɗo nde waawee yewteede, hiɗen jarna ɓe, hiɗen sanna ɓe, hiɗen weltanoo ɓe. En toro Allah yo Allah on weltano ɓe. Ko Allah weltanii ɓe kon ɓuri ko weltaniɗen ɓe kon. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala no o radio nodditira ni laawol kisal, yo Allah on waɗu mo kadi laawol kisal, hisina kala wonɓe e kippude non ɗo sakitora, hisina kala wonɓe e yewtude o radio ɗo hara ko fii Allah, hisina kadi kala wonɓe e heɗaade o radio ɗo, hisina kadi kala wonɓe e jannude ma janngude e o radio ɗo, ya rabbal alamin. Haray hannde musiɗɗo moɗon wi'eteeɗo Abdallah Diallo, jooɗiiɗo fewndo e nder leydi Europe, e leydi wi'eteendi Bruxelles, capitale Europe. E nde ñalaande ɗo hannde, ñalaande juma, ñande 9 octobre, hitaande 2015, jibineede Annabi Isa alayhi salam. Ɗum no hawra ñande 25, le 25 Zulhijja, ko ɗum woni donkin, e hitaande 1436 fergu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Hannde le 9 octobre 2015, vendredi, no hawrondiri vendredi le 25 Zulhijja 1436. Haray hiɓe ɗaɓɓiri lan ɗo waɗugol ɗo yewtere, yewtere muusunde, yurmunde. Yewtere tawa ko ɗum ɗo woni ko fewndi kon fewndo ɗo. Ko honɗum woni ko fii vootugol ngol, tentinii non ko fewndi kon ka meɗen hannde, ɗum ko faɗɗi janngo. Ko yewtere nde mi faalanoo yewtugol moƴƴa, yewta dalilaaji ko karamokooɓe ɓen yewti e muɗum kon, hakkunde daginɓe e ɓe dagina, hakkunde kadi alhaali meɗen on no fewndori non ka meɗen leydi. Kono wallahi summa wallahi, ɓaawo on tigi ndaarugol ko feƴƴi hanki kon ka meɗen Lagine, haa ko feƴƴi kon hannde ñalorma ngal ɗo, haa ko woni e feƴƴude kon haa fewndo ka min mi woni e yewtude ɗo ni, ko ɓay tun haray jamaa on hari habbinaama, si wonaa ɗum nun, ko wallahi haray dirnitayno yewtere nde yeeso, sabu na min ka mi woni ɗo e kala humpitiiɗo ko woni e feƴƴude kon fewndo ɗo kon e Lagine, haray tigi tigi on haray fewndo ɗo na heɗagol bayaana woni ko intéressata mo. Kono ɗen toro Rabbul Ibaadi on, kanko wawɗo mo ronkata on, ko kanko woni ittoowo, yo Allah on ittan en tooñe ɗen, itta tooñe ɗen kadi e hoore ngol leñol. Si tawi ko sabu bakkatuuji meɗen ɗum ɗo fof wona hibboreede e hoore meɗen, en toriki Allah yo Allah newnan en waawen ruttaade ka Allah subhanahu wa ta'ala, hara ko ruttande labaande. Haray si ɗum ɗon feƴƴi, wonɗo on yewtude on, Haray na neɗɗo jogiiɗo gandal. Haray ko neɗɗo yiɗuɗo. Haray neɗɗo wonɗo yewtude on, o yewtiraali sabu ɗuuɗugol gandal. Ko woni e yewtirde ko sabu yiɗugol, yiɗangol julɓe musidɓe makko on, haray moƴƴere nden. Haray si ɗum ɗon feƴƴi, inchallahu, miɗo toro Rabbul Ibad on, ko mi woni e yewtude kon, yo Allah waɗu hara ko fii Allah mi woni e yewtirde. Mi toro Allah kadi onon wonɓe e heɗaade yewtere men, yo Allah taw hara ko fii Allah woni ko wonɗon e heɗorde kadi. Mi tori Allah, yo Allah waɗu on ɓe yimɓe ɓe hino heɗito yewtere, ɓe ƴetta ko ɓuri moƴƴude e yewtere nden kon ɓe nafitora. Mi torike Rabbul Ibad on kala ko mi yewtiga ko yaadi e deftere Allah e sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, yo Allah nanin on ɗum, o faamina on ɗum, o jaɓina on ɗum, o newna on gollitiron e muɗum. Si tawi ko yewtiga fof ko lundi bindi, wata Allah nanin on, wata o faamin on ɗum ɗon kadi, yo Allah faamin on ko haana ƴettede kon o ƴettira ɗum. So yiiga kadi ko yaadi e deftere Allah nden, wata on ndaaru min wolɗo, on ndaare ko wowla kon ƴettiro lillahi. So yiiga kadi ko lundi kadi, haray inchallahu numéro téléphone an on haray himo ɗo. So noddi ɓe ka laawol kisal o waaway humpitaade, o men waaway jokkonirde, fii haa tawata tigi tigi on men waawa faamondirde ko faljere won toon fof, haray on tigi faljitiran, haray ko biddalili inchallahu. Haray yewtere an nden ko nde yiiloto haray ko e toɓɓe tati inchallahu, mi juutintaande, sabu anngal wondugol e weltaare nden, sabu ko woni e waɗde kon ka meɗen fewndo ɗo. Toɓɓere aranere nden ko fii wootugol. Ene est-ce que hara hino sellata o ka goɗɗo o resanse o ka meɗen? Ka sellata. Resansagol ngol taw winnditoɗaa fii ya heɓu carte d'identité ma on, ma passeport ma on, ma carte électeur ma on. Ɗum haray diina kan no jaɓi ɗum, ka jaɓa ɗum. En yewtay ɗon ko ɗon toɓɓe tati. Toɓɓere ɗiɗaɓere nden kan janore, en yewtay ko honɗum Allah subhanahu wa ta'ala on o daali o aya, "Wa shawirhum fil amri." Diisondir e maɓɓe ka fiyaake, nokku goo o wi'i, "Wa amruhum shura baynahum." En yewtay ɗon ngal seeɗa ko feƴƴi fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e sahaabaaɓe ɓen kadi, ko honɗum ɓen kay waɗno fii ko ko wiyetee diisondiral. En yewtay kadi fii ko ko wiyetee démocratie fewndo ɗo, ko tawata portoɓe ɓen hino jaalini ɗum. Haray ɗum ko addi ɗum tigi tigi on, haray ko l'islam, haray hinaa kamɓe. Kono ɓay haray ɓe jaɓaari diina kan, ɓe sanzi innde nden, ko shura on haanno wonde, ɓe watti hannde kadi démocratie, kono ko diisondiral. Si ɗum ɗon feƴƴii kadi, en yewtay ko honɗum woni lasli e julɗo on. O ini lasli e julɗo ko ya hoolo mo, fodde goɗɗum yaltitaari e makko ton, ko tawata ɗum ɗon hino addi fii ya huto mo. Haray ko ñaawata julɗo kadi, ko ko o feññinan ma kon, amma ko suuɗi kon, haray ko ya accidi mo kanko e taguɗo mo on. Haray si ɗum ɗon feƴƴii kadi, en yewtay kadi innayɓe ɓen wondema haray footugol ngol, haray ɗum ɗon dagaaki. Dalilaaji maɓɓe ɗin ko honɗum woni ko ɓe yewti haa ɓe inni ɓe dagaaki. En yewtay ɗin non, waɗen ɗi kadi ɗi fop majji kadi haray rad. Ndaaren kadi winnuɓe dagaaki ɓen ko honno alhaaliiji maɓɓe kamɓe tigi ɓe fewndori e hoore ngurndan. Haray inchallahu ɗen toro Rabbul Ibadu on, yo Allah on newnu nde yewtere ɗo nde feƴƴa. Miɗo toro on, onon heɗitiiɓe lan ɗo ɓen fof e hoore aduna on, yon luɓan noppi mon ɗin e haqqille ɗen, yeru ɗi minitaaji happaaɗi ɗo, inchallahu, si mooyoowo on muuyi. Awwalan, at-tasjilu lil intikhabati. Yahugol windo, resanso, fii yo on tigi votu, fii yo leydi ndin anndu fii maaɗa, ɗum haray ko jeyaa ɗum e diina non. Haray wata gooto waɗu e hakkille muɗum, innugol yahugol resansagol, ɗum haray a yalti e nder diina l'islam. Haray a yaltaari e nder diina l'islam. Leydi ma ndin ko leydi ma ndin, a haana fattinde hoore maaɗa ka leydi ma. A haana waɗugol hoore ma janano ka leydi maaɗa. Leydi ma ndin ko leydi ma ndin. Hiɗa haani resansaade, hetta droit ji ma ɗin, totta an kay devoir ji ma ɗin e leydi ma ndin. Etoɗa kay no leydi ma ndin waawata yaarugol yeeso. Si tawi a winnditaaki ton, a jogaaki carte, sa wattanaari hakkil a naatoroyay ka Allahu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "La'ana Allahu rashi wal murtashi." O huɗi on neɗɗo yeenuɗo e on yeenaaɗo. Si tawi a mara carte d'identité e leydi ma, A mara carte d'électeur ka leydi ma. Ɗo en hewtari fi vote on taw. Haray a mara droit, sa recensaki a mara droit heɓugol carte d'identité, a mara kadi droit heɓugol passeport ka leydi ma. Si yehi non ha laamu ngun inni joni, ko kala jogiiɗo carte d'électeur mari droit hettugol carte d'identité. Ko kala marɗo carte d'électeur mari droit heɓugol passeport e leydi ndin. Ko kala jogiiɗo ɗum ɗon mari hettugol certificat de résidence. An a salike tun hande kadi recensagol fii innugol wondema woote ɗum tawaka e nder diina, haray a yaltini hoore ma e nder leydi ndin. Sa tawaka ka gatore nden sendete ɗon, si ɓe sendi gatore nden tun ɓe fannete nde. Miɗo toro jama on fof, worɓe e rewɓe, paykun e mawɗo. Kala hewtuɗo duuɓi fii winditagol yo yaw o windito. Winditoɗo a jogoɗa kaydi leydi ma ndin. Hay so tawi noon a heɓi kaydiji 10, kaydiji yaasiji, kaydiji Occident. Haray winditagol ngol ɗum harmaka nder diina l'Islam, ko droit e devoir noon kadi. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, Allah huɗi on yeenuɗo, ɓe huɗi on yeenaɗo. Si tawi a salike joni winditagol, recensagol ngol, ka fuɗɗode taw. Haaju ma yanoyi e kaydi leydi ndin, ko ya yahu yeena goɗɗo recensiniɗo hande kadi, joginoɗo kaydi leydi ndin, fi yo moƴƴinane kaydi. Kon ko waɗɗa ɗon hino harmi hande kadi ka Allah, ɓuri hande kadi ko innaynoɗa ko recensagol ngol hino harmi. Fi yo nun a tawama hande kadi e huɗaɓe ɓen. Si tawi a mara droit hettugol kaydi leydi ma, a mara droit hande kadi hay e hunde ton, ko woni wo ko ya yaw yeena, waɗa ka ley tabal, haray ko hombo harminani ɗum ɗo hoore mum ko an. Haray enen julɓe ɓen hiɗen haani finugol, pinal men ngal kadi ko pinal ngal diina l'Islamu wi'i ngal. Ko wiyete neɗɗo finuɗo, alkayyisu, neɗɗo ƴoƴuɗo on, ko on annduɗo ko honno o wuurirta, e hoore ko wuurirta ko harana ko londi bindi, e fii ka wawata tawoyde joomi makko yawmal qiyama. Haray neɗɗo fof neɗɗo yo eto haa tigi tigi on o hetta carte makko leydi ndin, ko landa kon fop o waɗa ɗum ɗon hande kadi o jogo o watta ka jiifa. Masalan, mi ƴetta le, mi yewtata fii élection en général, mi ƴetta fii ko fewndi ka meɗen kon, enen Guinéen ɓe ɓen, ɓay miɗo andi fewndo ɗo 90% ko onon ɗo woni lan heɗade fewndo ɗo. Haray kadi ko enen ɗo ɓuri concernude, si tawi no wiira non hara ko faɗɗi janngo woni ko wotete. Si goɗɗo immike Conakry, himo yahude wano wa Fuuta Jalo, haa wano wa Labe haa yeeso ton. O innino kanko resansagol no harmi. Nelaaɗo resansonoki, Abubakar resansaki, Umar resansaki, Usmane resansaki. Sahaba ɓen andano ɗum, o haajaka e ɗum ɗo. Ɗum ko bid'a non, ɗum ko shirku non, ɗum ko yaltana e ɗum e diina. O immoy kadi o tippoyke ka meɗen, o fokkiti Conakry yahugol Fuuta. Ka o hewti o ko yo ɓe ittinmo. 5000, 10000, ɗum woni resuwa hande kadi. Siɗa jogino kartal ngal, goto landotanoko. Ko ɓe enndo kamɓe ko ɓe landoto ko carte d'identité. Sa holli carte d'identité, holli hande kadi ko a citoyen, ko a aade leydi. Sa hollari ɗum ɗon, ɓe yoɓinama ɗon hande kadi sabu ko salɗa waɗugol ngol kon. Ɗum mbuuɗi ɗon non ko an woni sabu haa ɗin ɗon ɗi boni. Ne Allah non no daali ka Qur'an, "Inna Allaha la yuhibbul musrifin." Allah yiɗa ɓen funsoɓe jawdi. O inni, "Wala tubazzir." Wata funso jawdi kadi. Allah landitoytoma yawmal qiyama jawdi ma nin ko honto heɓuɗa ndi, ɓay a heɓi ndi kadi ko honto kadi woni ko dépense uɗa ndi hande kadi. Jon non ɗum ɗon hiɗa wawno wonde hara ndin ɗon a dépensari ndi ɗum. A naati ka yimɓe huɗa ɓen, sabu angal faamugol ma nassuji ɗin bindi ɗin ka diina, innugol wondema resansagol ɗum tawaka. Woodi no woɓɓe sattinayɓe ɗum haa inna ɗum tawaka ɗon ko perde tan no naatirɗo no yaltirɗo. Haray musidɗo julɗo tedduɗo, miɗo toroma ya yilto darta bindi ma ɗin moƴƴa, darta ko jannguɗa kon kadi, ta jaɓu tun deftere wootere, ta daɓu deftere nden janna ma. Deftere nden ko nde kelɗi wo, ko nde kelɗi, ƴettu deftere nden yaha tawa yi kay so karamokojo mo hooliɗa, mo yiɗɗa, o janna ma deftere nden. Wata jannu hoore ma, sina ɗum a majjay majjina. Yo Allah dandu goɗɗo o wonde sabu haa goɗɗo faalanoɗo resansade, o ronka resansade, hara ko an woni sabu on. Yo Allah dande on bakkatu ɗon. Ɗiɗa bun ɗum kadi sa resansike ko ko innete vote. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ko honɗum ɓe maaki, "Wo man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadi." Kala e moɗo yiwɗo ko añaako yo sansir ɗum jungo makko ngon. O waylira jungo makko ngon. "Wa in lam yastati", so taɗanaka wawgol sansirgol jungo ngon, fa bilisanihi, ko ɗengal makko ngal, yo waajo, yo yewtu jama on. Si tawi ɗiɗo ɗiɗo no marsaari hannde kadi, fa bi qalbi, haray ko ɓernde makko nden, haray ko yo añu ka ɓernde. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki non, wa zalika ad'aful iman, haray ko ɗum ɗon ɓuri lo'ude, ko ɗum ɗon e imaani gomɗinal ngal fof. Jooni musiɓɓe julɓe tedduɓe, Guinéen ɓe, ka on ti waawi wonirde o e aduna on. En fof meɗen Allah tawni en 28 septembre ko feƴƴi. En fof en yi'i ko waɗi ɗon kon. 150 ko ɓuri fanɗude kon wara, sabu ko nunɗal alaa kon e leydi ndin. Rewɓe 109 ko ɓee ɗoo woni ko viola. Woɓɓe hara ko yumma mum yeeso mum waɗata. Woɓɓe hara ko banndiraaɓe mum waɗa yeeso muɗum. Woɓɓe hara tigi tigi ko ɓeynguuli mum waɗetee ɗum hara ko yeeso ma. Ɓe waɗa mo ɗum ɗo hara hay huunde a waawataa waɗde. Ɓe yiltoo kadi ɓe wara ma an ɗon, ma ɓe wara ɗon debbo on. Ma ɓe acca on ɗon ɗiɗo non ɓe yaha. Hara hinaa an uddita gite hannde kadi, hara ndaara o, ma o ndaara ma hannde kadi. Sabu nde hersa ɗo e sabu ka wirtere ɗo. Ko honɗum waɗi ɗum ɗo foppo? Ko ɓay nunɗal ngal artaari e leydi ndin. Ko honɗum waɗi ɗum ɗo foppo? Ko ɓay tooñe ɗen saakitike e hoore leydi ndin. Ko honɗum waɗi ɗum ɗo fow? Na haanunooɓe ardaade ɓe woni ko ardii. Ko honɗum hani waɗi ɗum ɗo fop? Ko yimɓe ɓe woɗɗitike e deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɗii ɗo woni sababuuji ɗin. Jooni non sababuuji ɗin hannde ka fewndii ɗo, na ƴettugol yaha wartindiroya ittata ɗum ɗo. En yi'ii hannde kadi nano e ñaamo, gharb e sharq, Occident fow haray hannde kadi faalataake haray wowloowo ko diina kan, gollitireeɗo ko diina kan, yo ardo. Jooni non enen kadi ko en walluɓe e hoore ɗum ɗon, dogen woɗɗitoɗen hannde kadi kaa ko yen rewru laawol haanaangol rewreede ngol, fii enen kadi yen hewtu ka jullere, hara tawata ñande goɗɗo jooɗii dow ton, hara joottooɗo dow ton on ko innayɗo, si leere yoni haray tigi tigi on ko bee golloye. Si leere yoni kan afwan haray ko bee juule, haray ko bee golle ɗen accite, yahe hannde kadi juule, si gaynaama juuleede golle ɗen non jokke. Si tawi non en fow en dogii en harminii ɗin ɗo fop hannde kadi, haray hannde kadi ko honno waaweten wuurirde? Ko honno waaweten hettirde ɗum ɗon tabintina goonga on ɗon? Haray waawataa marsugol. Si en ƴetti jooni wano enen ɓe wonɓe Occident fewndo ɗo, si tawii no adinooɓe arde ɓen ɗo ɓe innino wuurugol leyɗe Porto hino harmi, wuuridugol e heeferaaɓe hino harmi, waɗugol ɗum ɗo hino harmi, ko honno juulirɗe waawaynoo heɓoraade e nder leyɗe Porto ɗo? Hannde si en ƴetti wano leydi ka wonɗen ɗo tun ɗo, ka mi jooɗii ɗo Belgique ɗo, ɓuri juulirɗe 400, 400 mosquées hannde hino e nde leydi ɗo. Fuɗɗinooɓe ɗee ɗon fop, ɓee ɗo fop hannde naray ko seeɗaaɓe maɓɓe woni ko lutti. Ɗum ɗo fop hannde kadi feƴƴiniino. Woɓɓe e meɗen arii ɗo wano enen Guinée en ɗo, ko fanɗi o, ko fanɗi en wonii ɗo duuɓi 10, duuɓi 20, en maranaa hoore men hay e nokkere wootere. Kono en fow hiɗen juulde juma, hiɗen waɗde bayaanaaji, hiɗen jannude rewɓe, hiɗen jannude fayɓe, hiɗen jannindirde hakkundeeji meɗen. Sabu ko woɓɓe wakkilinoo kon sonji. Si tawino ɓee ɗo kadi ɓe arno ɓe harmini fop, ɓe wuuridataake, waddataake e nii e nii. Haray ko honno hannde kadi hewtirten ka hewtuɗen ɗo hannde? Haray Pullo Fuuta wi'i, wo si a yi'i goɗɗo ɓortike tuuba mum, yuppi tuuba mum, waalike, haray ko goɗɗo haɓɓi tuuba muɗum darii ka yaasi. Si nano nga waawataa yuppude tuuba ma waalo, goɗɗo haɓɓa tuuba mum darii ka yaasi. Sa waalike a ɗaanike ko sécurité. Seedi mum ka wonɗen ɗo, goɗɗo waalto ɗo hara o hula, a hiɓɓay tun baafal ngal, a faala hay a sokataa. Fii honɗum hoolaare nden hino woodi ka yaasi. Ka meɗen non goɗɗo sokay, o fuɗɗoto sokude nde himo waalo leere, mintaaji 30 hara mo sokude baafal ngal. Si yiite immorii jooni nder ton haray hannde kadi, ko hara nde mo gayna sottugol tun no gasa hara yiite nge warii mo. Ko honɗum waɗi ɗum ɗo fow? Ko anngal nunɗal, ko anngal peewal. Jamaa on woɗɗitike Allah, woɗɗitike Nelaaɗo Allah, na haanuɓe ardaade ɓen kadi woni ko ardii kadi. Haray yimɓe non si ɓe yehi haa hannde kadi bakkaatuuji maɓɓe ɗin ɗi ɗuuɗi, Allah wurtay e hoore maɓɓe lanɗo bonɗo mo no meeɗina ɓe lette aduna ko adii lette laakara. Yo Allah dandu tawde hara ko ɗum woni ko jarribora ɓe. Haray si ɗum ɗon feƴƴii kadi, ka meɗen kadi salotooɗo heɓugol kaydi leydi ndin, o salo o hinna o faalaaka kaydi leydi ndin, o naatata e vote ɗum hay huunde nafata. Ɗum tigi tigi on ko huunde hulɓiniinde, hulɓinaniinde mo, hulɓinaniinde kadi kala mo o pooɗi kadi haa jokki mo e ngol laawol ɗon. Wota yahu haa hara suusata yahugol ka leydi maaɗa. Ko si tawi ko yahuɗaa wo ko etiɗaa, hay sa heɓoyi kaydi yaasiiri to hannde kadi, hiɗa mari yimɓe ka leydi ma. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, enen wuuruɓe yaasi ga, ko hombo yiɗi wattinirgol ɗo, wattineede ɗo, wontugol ɗo e hoore ɗi alhaaliiji ɗi annduɗen ɗo? Gooto e men alaa yiɗugol ɗum ɗo. Yi goto yiɗa sifa wano a ɗum ɗo. En yi yimɓe leydi ndin ko honno woni ko ɓe wuuriri. An kay sa janɗi ɗo ko non woni ko wuurirta ɗo. Ko non kadi woni ko mayirta ɗo. So yi ɗo joni hande, ɓiɓɓe meɗen ɗo, e rewɓe meɗen si yahay ɗo ka lekkol ji joni, na yo ɓe taaru, na yo ɓe tiggo. Ko on wayi ɗum ko ɓayka meɗen moƴƴaari. Si tawi ko moƴƴirno goɗɗo inatano ma watta ɗum ɗo. Sa yi ɗo joni goɗɗo yahay o golla ɗo, ñande be lande ko arata kon, patron on jaɓata mi juula, ko ɓay hinaka leydi ma wonɗa. Hina leydi sariya l'islam wona e gollitirede. Si tawi noon a suusata gol marsirde ɗum ka wonɗa ɗo, a ala etade kadi fii ka leydi ma kan no ɗum ɗo marsira kadi. Haray an ko honno wonɗa wadde hande kadi? Ka hiɗen sikka joni enen, kanka wonɗen ɗo, wonɓe Amérique ma wonɓe Europe. Ɗon sikka ɗum ko gurdan ni? Ɗum hina gurdan ni. Ɗo ko fowtere ɓandu wonɗen ɗo, a fowtiki aduna on, kono est ce que non haray a fowtike laakara? Legine sonjaaji hino woodi min nahiyati dunyawiya, ka bange nguuru gongol sonjaaji hino woodi. Kono si a wakkili ka rewa e Allah e hoore nden tampere ɗon tawya joomi ma ko a yarlaɗo. Ɗo non ɓandu hino fowti, kuran no woodi, ndiyan no woodi, ñaameteeji hino woodi, cellal hino woodi, liberté no woodi, sécurité hino woodi. Ko ɗi ɗo woni ke woodi ka. Kono est ce que non kadi diina no woodi kadi? Haray ɗon mo be yo landito hoore mum non, est ce que hino woodi? Haray mo be men ɗo haray yo andu ko landitoyte yawmal qiyama ko fi diina makko kan. Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ko daali ka deftere makko, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Mi tagiraari yimɓe e jinnaaji ɗin sina fi haa yo ɓe waawan, yo ɓe rewan. Si ɗum ɗon feƴƴi hannde kadi, Allah daali ka deftere makko fii ko ko wiyetee démocratie, konngol ngol ko ngol ari ko e haala Porto, kono ngol ariino nun e haala Arabu, ka l'islam aɗo ngol arde ɗon. E di hannde kadi mo bee ko yo waɗu ko duwa mum hara hannde kay lorraari goɗɗo. L'islam ko ɗum wi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'zi jara." Kala e mon laatiɗo no gomɗini Allah, gomɗini ñalaande sakkitiinde, wataw lorru kawtal makko. Ko ɗum woni démocratie. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut." Kala laatiɗo gomɗini Allah, gomɗini ñalaande sakkitiinde, yo wowlu ko moƴƴi, wo sina ɗum haray yo deƴƴu. Nokku goo ɓe ini, "Fa ma zala Jibrilu yusini fil jari hatta zanantu annahu sayuwarrisu." O seeraari mo wasiyolan fii kawtal, fii kawtal, haa mi sikki wondema o roninay kawtal. Kawtal an ngal ronay lan, si tawi hara hannde kadi woni mi maayi. Ko ɗum ɗo woni wiyetee démocratie, wuura no wuurirta non hara a lorraari goɗɗo. Haray Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e sahaabaaɓe ɓe wuuridiino e leydi wootiri hara ko ɓe wonaa julɓe. Ɓen harata sariyaaji ɗi ɓe gomɗin ko ɗi wonaa rewde maɓɓe, wano annasara ɓen. Hara annasarayankooɓe ɓen, Allah no inni ka deftere makko nden e Suratul Mumtahana, si mi yeggitaari, "La yanhakumullahu anil lazina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Inna Allaha yuhibbul muqsitin." Allah haɗaari on nde nde weldoton e ɓen tawata naa ɓe julɓe, kono ɓe haɗaari on, ɓe sakkaaki on, ɓe piyaari on, ɓe wikkaaki on, ɓe yaltinaari on e galleeji mooɗon. Nde weldoton e maɓɓe, naɓidon e maɓɓe, kala ko yowondiri e fiyakuuji aduna ɗin, hara naa ko yowondiri e aqiida ma on e diina ma kan. Aqiida ma on e diina ma kan, ɗum ɗon naa yo naɓide e muɗum. Ɓay on kafa aqiida, on kafa finde hay huunde, on kafa diina. Amma non ko lutti kon fop, haray hiɗon waawi naɓidude hannde kadi ko yowondiri e fiyakuuji aduna. Ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko daali o aaya ɗo. Jooni noon si tawi yehi haa heɓike e meɗen, woɓɓe ɓe janngi haa ɓe sikki ɓe faami, wondema kala ñaawirtirɗo sariya waɗaaɗe ɗen hara na sariya l'islam, ɓe inna o woni keefeero. Si tawi nden toɓɓere ɗo ƴettaama innama kala yawɗo ɗon haray o woni keefeero, haray mi sikka wonɗo e nder Occident ɗo jooni ma wonɗo e nder Amérique haray ko julɗo. En hewta jooni nden toɓɓere ɗo ɗo ley, inchallah. Ka Allah ini ɗon jooni, "Wa shawirhum fil amri", diisondir e maɓɓe. Ko ɗum ɗo wiyetee démocratie, diisondira e maɓɓe. Jooni hino yimɓe ɓe yo ɓe diisondir, ko hombo faala ɗo yo ardo on? "Wa shawirhum fil amri, wa amruhum shura baynahum." Fiyakeeji maɓɓe ɗin fof hakkunde maɓɓe ko ɓe diisondir. Haray tigi tigi on diisondire, menen ko oɗo men faala, menen ko oɗo men faala, menen ko oɗo men faala. Hara heɓuɗo majorité o hannde kadi ha anndaama yimɓe ɓen ko oɗo ɓuri faaleede, yo ardo ɓe, yo dirige fiyakuuji maɓɓe ɗin. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, iɓe maaki e hadis, maana hadis on, wondema neɗɗo, kala neɗɗo almiiɗo yimɓe, kala ardiiɗo yimɓe, hara yimɓe ɓen ɓe yiɗaa mo, hiɓe añi mo, julde makko nden feƴƴataaka loo ko ƴere makko ɗo. Ko neɗɗo yiɗaa ɗon, haray hannde kadi ko on haana ardaade e hoore jamaa on. Ko honno non anndirten ko oo ɗoo woni ko yiɗaa kon, ko oo ɗoo woni ko jamaa on faalaa yo ardo, si tawii en rewrindaa e suuraa diisondiral ngal? Kono ɗum ɗoo waawetee rewreede hannde kadi si tawii vootaaka. On anndi vootugol ngol no jamaa woni e faamirde non, hinaa non woniri. Fewndo wi'etenoo mubaaya'a ka lislaam, kamɓe ko mubaaya'a woodunoo. Hari fof mooɓotono ara hannde kadi waɗa mubaaya'a e aaden gooto. Tigi tigi on. Onsay non adadu maɓɓe on, nombre maɓɓe on hari hino limitanoo, hino anndaa. Si kaarijo e kaarijo tun waɗii mubaaya'a, haray ko holli fof waɗii. Jooni non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, mi lanndora on fii Alla. Hannde jooni en innay ɗoo jooni, mubaaya'a Lagine ɗoo jooni, en waaway kontude, jon hannde ma Zérékoré, haa hewti Konakiri, haa hewtoy Fuuta, haa hewtoy Faraana, haa artiri Basse Guinée, gaa e Moyenne Guinée to fof. Ɓee ɗoo fof mo bee ko yo aru fawa junngo e oo ɗoo, inna min ko oo ɗoo mi waɗi mubaaya'a, ko honno waaweten kontirde ɗum, lima ɗum? Si tawii jooni waɗaama carte ko fii no limira, anndidee ko ɓee ɗoo e nder population Lagine on fow, ɗen jogii masala million 10, maa ko million 5 haani wootugol. Jooni awa million 3 on fof haray suɓike kaarijo, ko oo ɗoo ɓe faalaa yo ardo. Ɗum ɗon konte hannde kadi bon ko oo ɗoo ɓuri, oo ɗaa yaafo wonndema wonde ko oo ɗoo a ɓuraa yiɗeede. Hollaa oo ɗaa kadi himo añaa. Ɓay woɓɓe goo waɗanii mo. Ko ɗum ɗoo wiyetee wootugol ngol. Naa innugol ko crime wii jooni tawata addaama jooni, tawata hara diina anndaano ɗoo ɗum. Si en ƴettii jooni masalan hakkunde Sayyidina Al Hasan radiyallahu anhu e Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu. Ɓee ɗoo mo bee maɓɓe wondirno senngo. Wonduɓe e Sayyidina Al Hasan ɓen inni menen kadi ko menen laamotoo. Wonduɓe e Sayyidina Muawiya ɓen inni menen kadi ko menen laamotoo. Woni partiiji ɗiɗi. Ɗum ɗoo ko hakkunde julɓe woni ko waɗi. Ɗum ɗoo ko hakkunde sahaabaaɓe kadi woni ko waɗi. Ɓe tawata Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yewtii fii muuɗum. Ɓe inni kadi Alla daalii fii maɓɓe kadi ko radiyallahu anhu. Ɓee ɗoo fof Allaahu on yarlike ɓe, ɓe weltanike ɓe. Ɓee ɗoo ɓe inni ko on fof ko yimɓe Badri. Alla ƴellitike e ɓerɗe mooɗen, wo i'malu ma shi'tum, gollee ko kala ko faalɗon, faqad ghafarallahu lakum. Allaahu on yaafike on. Kono ɓee ɗoo ɓe tawno haa ɓe yewno ɓe waɗi feddeeji ɗiɗi. Ndeya fedde wontiri ɗaa, ndeya fedde wontiri ɗaa hannde kadi. Mo bee inni ko mo mun on woni ko ardotoo. Kono ɓe sakkitorno hannde kadi. Alla liɓi yurmeende e ɓernde Sayyidina Al Hasan. Oo ɗoo inni jooni en tant que oɗaa ko koto an, himo heccilan. Haray tigi tigi o min mi tippitanike mo. Haray onon wonnooɓe ɓaawo am ɓen fof, haray mi torike on hannde kadi e waɗen oo ɗoo mubaaya'a. O tawti ɗon hannde kadi, haala lanni ɗon hannde kadi. Si hinaa ɗum, ko honno wattenoo? Ko ndaarugol ɓurɗo o hannde kadi maa kaafa yalta wowla. Ɗum ɗoo ɗen haani faamugol ɗum ɗoo, ko ɗum ɗoo wonnoo démocratie on. Ko tippitanagol ngol nii hannde kadi. Ɗoo kadi yimɓe ɗiɗo si ɓe yaadi ɗoo élection, votaama haa gasi, oya nodda oya félicita oya, inna mi reconnaissii wonndema défaite an on, hiɗa ɓuri lan yiɗeede. Hannde kadi oɗa o gañike hannde kadi. Musiɓɓe julɓe, accee faamen binndi ɗin, hara en ƴetta har tun si innaama ko ɗoo rewrete, hay so eno woodi ka selirtee jooni hewtoyee ɗon hara naa yo sele. Faamiren binndi ɗin hara en heeferɗinaari, wonndema kala innuɗo ko yo woote, hara en heeferɗinaari kala innuɗo ko yo recensé. Haray so en wattanaari hakkil aroye haa ñande goo ɓittinana hoore ma e hoore huunde nde alanaa wonanaa, tawata ka o woni sabu on kadi. Si ɗum ɗon feƴƴi jooni, Sayyidina Al Hasan e Al Husayn, ɓee ɗoo ko ɗum ɗoo wiyetee ko démocratie wonnoo ko ɓe waɗi. Feƴƴen ɗon seeɗa, ƴetten as-sulhul Hudaybiyya bayna Rasul sallallahu alayhi wa sallam wa kuffaaru Quraysh. Sulhu mo Nelaaɗo wannoo on hakkunde hannde kadi kamɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Mo annduɗen on kanko woni ñentinirgal kala julɗo. Oo ɗoo ɓay ɓe hewtii fii naatugol Makka, ɓeya ɓe inni ɓe naatataa, ɓe inni ɓe waɗu hudna. Yo ɓe waɗu ɗon contrat hannde kadi, o inni on naatataa gaa few. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam tippitino few. Ɓe innaano en haanaano ƴuwanagol ɓay ɓee ɗoo ko heeferɓe nii. Nelaaɗo tippitino. No tawa e nden ñande ko ɓe winndunoo kon, ɓay Ali winndi, "Bismillahi rahmani rahim." Heeferɓe ɓe inni wono men, men qirritaaki ɗum ɗoo, yo ɗum ɗon monte. Ɗum ɗon monta few. Ɓe sikki so tawi ko enen fewndo ɗi tawhiidiji meɗen, en innay ɗum ɗoo haray oo ɗoo yaltii ka nder diina. Directement ko ɗon en heeferɗinay mo directement. Ɓay enen ko jogiɗen ko paki hun tun, goɗɗo woni keefeero, en jogaaki paki hun wonnama tigi tigi on kaariijo ko julɗo. E hille hinaa an hasibata, wonaa min hasibata. A maraa yiite, mi maraa yiite. A maraa aljanna, mi maraa aljanna. Neɗɗo fow neɗɗo ta heeferɗin goɗɗo, fii honɗum hinaa an tagi mo, hinaa an hasibata mo hannde kadi. Jogito ɗenngal maa ngal e heeferɗingol goɗɗo, jogito ɗenngal maa ngal innugol ɗum alaa ka diina. "Wa ma utitum min al ilmi illa qalil." A jogaaki ganndal sinaa gokkun ni. So a yurnike ɗoo deftere wootere, maa defte ɗiɗi, haanaa ɗoo ka waɗaa ɗaa fatwa ɗum ɗoo sellataa few. Ɗa waawi innde non an ko nii faamirɗaa, daroɗaa wanwa ɗon, ɗon hino moƴƴan ma. ko ɓuri noon suusude cikkoyagol e yiite jahannama fuu, ko neɗɗo yiɗuɗo e waɗugol fatwa. Jaaboto lande ko harmingol tun e dagingol tun. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓay Ali kadi o indi, o inni, "Min Muhammadu Rasulillah." Min ko Muhammad nelaaɗo Allah. Heeferɓe ɓen inno ittete Rasulullahi on kadi. Parce que min qirritayi ko a nelaaɗo Allah. Si tawi meɗen qirritino ko a nelaaɗo Allah nun, ka fa wontano hakkundeji meɗen. En haɓatano, min qirritato, min qirritake few. On sey ɗum ɗon kadi itta waɗa min Muhammad bun Abdullah. Muhammad Geɗal Abdullah. Ndaaro e ka sulhul Hudaybiyya ɗon, ko feƴƴuno kon, si tawi wona ni feƴƴire. Si tawi ko enen fewɗo kay joni, ko ɗum ɗon ittatake, ɗum ɗon ittama, haray oɗo kay woni kefeero hande kadi. Haray wattanen hakkille heferɗingol yimɓe ɓen, fi hono na jogi yiite, wona woni jogi aljanna. Ɓay ɗum ɗo feƴƴi, hande kadi ka sulhu ɗon, Nelaaɗo tippiti, ndaari tawi fewno ɗon maslaha julɓe ɓen ko ɗum ɗon. Seydina Umar en fop, nden ñande Seydina Ali radiyallahu anhu, o jaɓano ɗum ɗo itte. Ko Nelaaɗo nden ñande no tawano, e ñalaade ɓe ƴettuno karamol ngol, ɓe siifiri ni hande kadi. Ɓe siifi, haray tigi tigi on, yo ɗum ɗon itte. Ɓay Nelaaɗo ɓe windata, ɓe janngata, ko al ummiyi. Kono nden ñande ɓe tawno ɓe waɗa ɗum ɗon fii ndaarugol maslaha julɓe ɓen hande kadi. Tawi ɓe wona kadi prêt fii yo gere waɗe. Haray heeferɓe ɓen kamɓe ko arno ko fii yo gere waɗe. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam tawi faalaaka udditirgol Makka, leydi ndi Allah ɓuri yiɗde ndin, leydi ɓurndi e teddude e leyɗeele ɗen fop, ɓe tawata hara ko ɓe udditir Makka, hara ko e ƴiiƴam hibbe. Ñande Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yaltayno e nder Makka, ko ɗum ɓe maakuno. Ɓe inni, "Ya Makka, ko ayyo Makka, anta ahabbu biladillahi ila Allah." Ko an ɓura yiɗeede leyɗe ɗen fof ko Allah. "Wa anta ahabbu biladillahi ilayya." Min kadi leyɗe ɗen fof ko an mi ɓuri yiɗde. "Lawla anna qawmuki akhrajuni fik lama kharajtu." Sinaano tun ɓay yehi haa yimɓe ma ɓen puusi lam be mi yalta e ma an Makka, mi yaltatano e maɗa. Tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam faalaaka hara par la force, woni ko tigi tigi on woni ko ɓe naatiri e nder Makka, ɓe tippiti hande kadi, tawi na ɗum ɗon sahabaɓe wonno ko faalano, kono tawi ko ɗum woni maslaha wonande julɓe ɓen hande kadi. Ara en anndi sifa ɗum kadi feƴƴi wano 2010 ka meɗen. En anndi no feƴƴirno non, en fof hiɗen anndi. O neɗɗo ɗo o ndaari o tawi. E hino ko kanko jangi, ko kanko ɓura yiɗeede. Ko kanko woni ko gañi. Kono o ndaari hande kadi o doolaama. O ndaari o tawi joni ɗo yo yimɓe makko ɓen fop ware. Inne joni wona o laamike. Fop warti hande kadi o tippiti fii maslaha wonande julɓe ɓen. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, wo kala neɗɗo ardiiɗo yimɓe, sa ardike yimɓe, a hoynaniiɓe, wo ɓe toriki Allah yo Allah on hoynane. Wo kala neɗɗo ardiiɗo yimɓe, o sattinani ɓe, Allahu mashququ alayhi, Allah an kadi sattinan e dow oɗo. Neɗɗo so ardike yimɓe, haray yo newinan ɓe. Ko Nelaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istum muyassirin, wa lam tub'asu mu'assirin." Ko nelaaɓe ko yo newin, on nelaaka wonde ma haray ko yon sattina jama on. Wo ad-dinu yusrun, diina l'islam ko newi ka. "Walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalaba." Hay gooto sattinta ka diina, sina yahay ha waylito hibba e dow makko. "Innama bu'istum muyassirina wa lam tub'asu mu'assirin." Ko on neliraɗon dey ko fii yon newinan mofte Allah ɗen, on neliraaka fii sattinangol mofte ɗen. Neɗɗo fodde himo wuuri, ta heeferɗin mo. A anndaa ko honno sakkitorta. Arino e qissa gooto fewndo Bani Israil, fewndo Annabi Muusa alayhi salam. Tawi goɗɗo woɓɓe yi ko aaden e koto mum, woɓɓe ni ko aaden e musiɗɗo muɗum. Tawi oɗa hino tinni ka diina hattirde e tinnagol. Golle makko fof ko dewal Allah. Oɗa kadi golle makko fof ko yeddugol subhanahu wa ta'ala. Haa oɗa rewayɗo Allah on o sikki hande kadi, kanko ɓay himo rewdi Allah himo tinni, so fini hande kadi. O inni an, o sappi neɗɗo wonɗo yeddude Allah, o inni an, an Allah yaafatako ma abadan. O wowliri ni, fii kanko ɓay mo waɗde ko moƴƴi kon. Ngol konngol ɗo, ngol satti Allah subhanahu wa ta'ala. Ko honɗum Allah waɗi? O nulu Jibril, yo yaw yeeto Muusa, yo yeeto o neɗɗo rewo ɗo. Yo yeeto mo wondema Allah poɓini golle makko ɗen fop, o yaafike oɗa, o okki on aljanna, kanko o bonni golle makko ɗen fop, o naɓi mo yiite jahannama. On si ɓe julɓe tedduɓe, ta heeferɗin goɗɗo. Toro Allah yo Allah on okke battane moƴƴo. Na fii fewndo ɗo hiɗa tinni, hiɗa janngude, hiɗa jannude, hiɗa waajeede, hiɗa waajeede, an gorko on. An sonnaajo on hiɗa tinni, hiɗa ƴetti conci lislaamu tinnuɗi, timmuɗi tis, a anndaa ko honno wattinirta. Salafu salih rahimahumullah, moƴƴuɓe adiiɓe ɓen fow, ko ɓe ɓurayno fesugol ɓe toro Allah, ko "Allahumma rzuqna husnal khatima." Allah, mi torike ma arsiku men battane moƴƴo, battane labaaɗo. Hanni ko honno sakkitorta? A yeggitii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hiɓe maaki, wo neɗɗo himo weeta ko o julɗo, nde kiikiiɗe no hewta hara o wontii keefeero, hara o yeeyii diina makko kan fow bi aradin min ad-dunya. Bagage hun gongel ni, intérêt gongel ni e diina o yeeyii ɗum, o wontii keefeero. Goɗɗo kadi himo hiira kiikiiɗe, hara ko o julɗo, nde no weeta bimbi hara o wontii keefeero. Hara tigi tigi on o yeeyii diina makko kan foppo aduna, o wontii keefeero. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki e hadis, tawi sahaabaaɓe ɓen fof hiɓe tooli. Ɓe inni wo alaa hay e gooto e mooɗon mo golle mum moƴƴe naadata aljanna. Ɗum ɗo maapini sahaabaaɓe ɓen. Sahaabaaɓe ɓe inni, "Wala anta ya Rasulallah, wonaa hay an, an golle maa ɗen moƴƴe naadataa ma aljanna." Ko honɗum Nelaaɗo saabinoo? Ɓe inni, "Wala ana, wonaa hay min, illa an yataghammadani Allahu fi rahmatih." Si wonaa hara Allah mutinoyan tun ka nder yurmeende makko, o okkiri lan aljanna sabu yurmeende makko nden, mais haray tigi tigi golle an ɗen tun waawaali lan naɓoyde aljanna. Hiɗe wona non sabu. Kono ɗen ɗon tun yonaali ko naɓma. Musiɗɗo julɗo, fii hannde hiɗa ka juulirde. Musiɗɗo julɗo, fii hannde hiɗa jannude, ɗa waajaade. Min e an, ɗum ɗon hewtii ka heeferɗinaa goɗɗo, fii himo yehi resansi. Hewtii ka heeferɗinaa goɗɗo, fii himo yehi wootoyi. Hewtii ka sakkoɗaa ɗo goɗɗo, faalaaɗo wootugol, fii no ɗee tooñe waawa iwrude ka meɗen. Waajoɗaa fii no oo ɗoo accira ɗum ɗo. Ko honɗum ɗum ɗo woni ko nafay ma? Kaa ko fii ɓay a arii hannde a hewtii leyɗe Porto. Ko woni e innde ɗo yimɓe ɓen wata wootoy. Resensagol hino harmi, wootugol hino harmi. Ko jooɗiiɓe Occident, ko jooɗiiɓe Europe, e jooɗiiɓe Amérique. Arii ƴettii nationalité ji, hannde kadi heɓii kaydi Porto. Jogii, dogii kaydi Lagine. Ɓe inna ma non hannde ƴettugol kaydi Lagine, ɓay ndin non ko ɓaleeɓe hindi harmi. Kono non ƴettugol kaydi keeferaaɓe ndin non kan hino dagii. Musiɗɗo julɗo tedduɗo. En hewta jooni nden toɓɓere ley ɗon, inchallahu. Si ɗum ɗon feƴƴi ka tammun ɗum, al aslu fil muslimi al amana. Toɓɓere tammere nde, lasli e julɗo ko hoolaaɗo, julɗo fof ko hoolaaɗo. Haa tuma non goɗɗum yalti e makko ton hollu ɗum wondema tigi tigi on, o bonni hoolaare nden. Sinaa ɗum, sa yii julɗo ko yaa hoolo mo. Mi annda non qissa ɗon ado mi naatude e toɓɓe ɗe mi windi ɗen ɗo. O wi'eteeɗo Suhaybu Rumi radiyallahu anhu. Nde hewtunoo fii waɗugol hijira on, iwgol Makka, seenoo Madinatul Munawwara. Sahaabaaɓe ɓen fow ɓe fokkiti, no woodi suuɗinooɓe, no woodi yawnooɓe kene pettan, hono sifa Seydina Umar. On non ko o innunoo haray ko onon yimɓe Makka, min Umar mi fokkiti. Kala faalaaɗo yo neene mum perdu ɓiɗɗo mum, yo ɓeyngu mum heyno, yo tawan ka ɓaawo aynde ɗo, min o mi fokkiti. Kono gooto tawyaano mo. O Suhaybu ɗo non, o arno e nder Makka, tawi hay huunde ko o jogii alaa. O ari ko miskiin Allah. O juuli e nder Makka non, o heɓi jawdi buy. O woni tawaaɗo e patron ɓe ɓen e nder Makka. Ɓay non o fokkitii ferugol, o jaɓii Lislaam on, feridugol e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e sahaabaaɓe ɓen, tawtoya Nelaaɗo Madinatul Munawwara, heeferɓe ɓen ɓe arno ɓe sakki mo. Ɓe inni, "An non, jawdi ko heɓuɗaa ɗo kon fow, ko e nder Makka ɗo woni ko heɓuɗaa. Makka ɗo heɓuɗaa ɗo. A yaadataa ɗo hay huunde. Sa yahay ko an tun yahata, jawdi ndin fop ɗo woni accataa ndi." Ko honɗum o innunoo? O inni, "Ene, si mi yeetike on ko honto e honto jawle an ɗen woni, ene on accitay la min mi yaha?" Ɓe inni, "Hii. Men accitay ɗo fes yaha." O inni, "Jawdi an ndin, ndiya no nokkel kaari, ndiya no nokkel kaari, ndiya no nokkel kaari, ndiya no nokkel kaari." Heeferɓe ɓen dey, ɓe wonaa julɓe. Ɓe innaano bon a wonay ɗo haa men ndaaroya say hino ton. Maa ɓe innaali woɓɓe jogo mo ɗon haa ɓe, woɓɓe vérifiyoya. Ɓe hoolino konngol makko, parce que ɓe anndi al aslu fil muslim ko al amana. Hiɓe anndi pellet julɗo, julɗo tigi o fenata. En hewta jooni toɓɓere nde ley ga, inchallah. Ɓe hooli few, ɓe acciti mo. O hewtoyi Madinatul Munawwara, hay huunde o addora. Kono o ƴetti Lislaam on, o acci ɗon ko wiyetee kon aduna kan. Yo Allah mooɓindiro en enen e ɓee ɗoo, arsika en kadi gollugol ko ɓee ɗoo kadi gollunoo kadi. Ko ɗum ɗo wiyetee al lasli on. Jooni non enen ko honto fewndiɗen? Ko sifa ella gooto mo sahaabaajo gooto wannoo. Ko ɗon fewndiɗen fewndo ɗo. En ñaaway goɗɗo ko woni e nder ɓernde makko. E hinle ko woni e nder ɓernde goɗɗo, ko anndi ɗum ɗo ko subhanahu wa ta'ala. Allah daali ka deftere makko nden, "Wala ya'lamul ghayba illa Allah." Alaa hay e gooto annduɗo ko wirni si wonaa subhanahu wa ta'ala. Kala innuɗo no anndi ko wirni, haray o ƴetti place subhanahu wa ta'ala. Kala ƴettuɗo place on non, haray o sirkanii mo, ɗen anndu mo sirkanii mo, o maayi, o tuubaali, ko honta wonta ruttorde makko. Oo ɗoo sahaabaajo ɓe yahuno jihaadi. Ɓe fotti non e groupe. No ɓe fottirno tun ɓe yayni to la ilaha illallah. Oya ƴetti kaafa kan wari mo few. O wari mo. Tawi oya ko wowleri ko weltaare. O yi'i nelaaɗo nelaaɓe Allah ɓen fop. On sey ɓe ari ɓe filitani nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓay ɓe filitani ke mo qissa on no feƴƴiri non, nelaaɗo inni, "Ene a wari neɗɗo wi'uɗo la ilaha illallah. O inna ala reweteɗo si wona Allah wara on." On sey sahaba yo nelaaɗo ko wowliri ɗum, ko kulol kaafa kan, ko kulol armo on. Nelaaɗo maaki, "Ene a seeki ɓernde makko nde yiwɗa nder ton, wonde makko o wowliri ɗum ko kulol. Hanno tertoɗa mo ɓay o wi'i la ilaha illallah." Ko ɗum weddani o qissa ɗo, enen no woodi fewndo ina e politicien ɓe fof, ɓe fof ko ɓe fenayɓe. Ɓe fof ko fenayɓe, hi, ɓe fof ko fenayɓe. Kono si fof woni feno, an a mara hay gooto howlayɗo goonga. Mi sikka jooni hara so tawi kamɓe woni fenoɓe, nge so tawi ko an. Heɓu gooto mo hooliɗa. Liɓiranamo kartal ngal sabu ko o wowli kon. Inna ya Rabbi ko ayyo joomi am. O inni ɗo so tawi o laamike. O inni si tawi o laamike. Sa jonni mo laamu ngu. O artiray nunɗal. O artiray peewal. O fonnay ɓiɓɓe leydi ndin fof. Mo be hettay haqqe hu mun kun, jonnita haqqe hu mun kun, e droit hu mun kun, e devoir hu mun kun. Oɗo si tawi ni so ardike, diina kan ka waway tabitude. Oɗo inni so ardike, nunɗal waway artude. Oɗo inni so ardike, kala toñaɗo hettay joddi ko toña kon. Toñuɗon kadi hettay joddi ko toñi kon kadi. Inna ya Rabbi ko ayyo Allah, miɗo tawtirde oɗo sabu ɗum ɗo. Wona sabu ko men leñol gotol. Wona sabu meɗen wowli haala woota. Wona sabu ko men leydi wotiri. Ko men wowliri ɗum ɗo ko ɓay ko wowli kon, hino yaadi e ko an Allah faalaɗa kon, e ko nelaɗo ma on sallallahu alaihi wasallam woni ko faala kon. Haray ko ɗum ɗo woni ko mi tawtiri nde fedde ɗo. So en ndaari noon ko wiyetee kon parti, hay Allah no yewti fii parti kal Islam. O ini, "Ala inna hizballah." No fedde Allah nden. Ko ɗum holli parti ji no woodi. Hino toon hizbu shaytan, hino toon kadi hizbullah. Fedde Allah nden no woodi. Haray ko ni si goɗɗo wootiray. Mi waɗa ɗon entre parenthèse, musidɓe julɓe tedduɓe heɗiɓe lan kala ko heɗorɗon lan. Wata goɗɗo tawtir goɗɗo fii ko men leñol gootol. Wata tawtir goɗɗo fii meɗen wowli haala woota. Ko tawtir goɗɗo tawata ko ɗon woni goonga on. Yeru ko yalti gon, ko feeñi gon, a tanƴinike ko on ɗon si tawi waawi ardike, tawata sonja iwa e hoore mofte ɗen. Si tawi hara ko on ɗon ardi, nunɗal artay, peewal arta, mo be wuura e hoore leydi ndin bi salamatin wa amana. E jam e kisi e wondude e hoolaare. Hara ko ɗum ɗo woni ko tawtirɗa oɗo. Si tawi ko ɗum ɗo, haray fa biha wa ni'ma hino moƴƴi. Amma noon tawtira e goɗɗo fii leñol. Sinamu amen on yo waɗu ɗum ɗo, diina kan jaɓa ɗum ɗo. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki wo tawaka e amen kala on nodduɗo e leƴƴi leƴƴi. L'islam anda leƴƴi leƴƴi, l'islam mara frontière. L'islam on ko inni innamal mu'minuna ikhwa. Julɓe ɓen fof ko ɓe musidɓe, ko ɓe nene goto, baba goto. Différence ala hakkunde danejo e ɓalejo, juutuɗo e raɓɓiɗuɗo. Sina ɗum non Abubakar Qurayshi, Bilalul Habashi, Suhaibur Rumi, Salmanul Farisi, ɓeɗo fof mo mbeyno iwri e continent ngo, ɓe fottatano e ley konngol gotol. Koye ley konngol gotol ɓe fotti liwa'u la ilaha illallah. Drapeau l'islam on ko ɗon ɓe fotti, ɓe yurmodiri, ɓe woni nene goto, baba goto. Ko ɗum si Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Mathalul mu'minina", sifa gomɗinɓe ɓen, "fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim, ka masalil jasadil wahid, idha ishtaka minhu udwun, tada'a lahu sa'irul jasadi bis sahri wal humma." Ko ni hanirno wonirde. Si tawi peɗalu ngotu muusi ɓandu ndun, peɗalu ɓurkun e fanɗude kun, a itti siro hun ɗo joni, ɗum muusima. Koyngal ɓurngal janɗude ngal, hoore ɓurde janɗe, reedu ndun, gotun e mum ɗanotako. Koye fof koye participay hande kadi, sabu kollum kum muusama. Wo enen julɓe ɓen ko ni hannoɗen wonirgol hande kadi. Kono an joni a jangi ha a faami, kala mo yiwɗa mo jokkari lawol no famirɗa non ko kefeero. Kala mo yiwɗa mo jokkari no famirɗa non hande kadi wona o julɗo. Fa min ayna laka hadha al ilmu? Wonto yawɗa ha heɓuɗa ono ngal gandal o fof hefirɗingol jama fof. Sina no famirɗa non fof haray ko non tun. Sen ƴetti joni, wano joni faamuji woɓɓe gon ton haray no hulɓini. Innaɓe wata woote, yahugol ton wata ɗum ɗo, wata on tigi resance to. Ɗum nafata, lorrata, e musidɗo julɗo tedduɗo. Ko ɓay hiɗa jooɗi ɗo, kuran no woodi, ndiyan hino woodi, hiɗa ñaamude, hiɗa waalade, ko ɗum si ɗayde ɗum ɗo nafata. An on men faami wondema yela ma on fof ko luttugol e ɗe leyɗe ɗo. Hiɗa anndi noon sartiji fii wuurugol e leyɗe heeferaaɓe. Est-ce que a timmini ɗin sartiji taw? Tawata noon so tawi hannde ka hiɗa wuuri ɗo, hiɗa jooɗi ɗo ton. Si ɗum noon feƴƴi, al islamu la yukaffaru bi sababi tahkimihi bil qawanin al wadi'i. Neɗɗo duwaaka heefirɗinirde tun, inneede ko o keefeero, sabu o respecti sariyaaji ko bani Aadama haldi fotti waɗi. Neɗɗo no respecta ɗin sariyaaji haa gasa, hara o woniraali keefeero fii ɗum. Neɗɗo ko wonirta keefeero sabu ɗin sariyaaji, ko si a fenni hannde kadi sariyaaji ɗi Allah waɗi ɗin. A ƴetti sariyaaji ɗi bani Aadama ɗen, a hoolike ɗin non, a acci ɗin. Ni, ni mi lanndo on ɗo, musiɓɓe julɓe tedduɓe. On yiyata ka nder l'islam non ka ɓe waɗi ton fii code de route, feu rouge e feu vert, ɗum ɓe waɗa nder ton. Kono fof no haltiti inni jooni, si tawi feu vert waɗi ko ni ko oɗo duwa feƴƴude. Si feu rouge dari waɗi, ɓee ɗo duwa daraade. Si tawi an e goɗɗo on fotti, iwranɗo ma ka ñaamo on priorité de droite, ko on non duwa feƴƴude. Aron nokku goo hannde kay ka carrefour, ko adii ɗo naatde to wo haray ko on non mari droit. Mi sikkaa en yiyay ɗi ka nder Qur'an meɗen, kono hiɗen respecte ɗi, hiɗen jaɓi ɗi, hiɗen gollitirde ɗi ɗo. E jooni noon, si en inni kala respecte ɗo constitution ji waɗaaɗi ɗin, haray woni keefeero. Haray ko hombo e meɗen woni ko lutti julɗo? Haray wattanen hakkil moƴƴa seeɗa, wattanen hakkil e ko wowleten kon, wattanen hakkil e no faamirten non binndi ɗin. Haray noon no hulɓini, no hulɓini tuma nde goɗɗo tawata ko deftere nde woni ko janni mo, na karamokoojo woni ko janni mo. Sabu na ko yeru faamu makko ko woni ko o faamata. Si ɗum ɗon feƴƴi, allazi akhaza aljinsiya, on neɗɗo arɗo ɗo ƴetti ɗo nationalité. Neɗɗo so yehi haa o ƴetti nationalité leydi, ko ɓe siñinay ma wonde ma a jaɓi, a accepti kala sariyaaji ɗi ɓe waɗi ɗin. Onon siñuɓe nationalité ji fof, wonɓe heeferɗinde ɗo hannde innugol wootataake. Onon ƴettuɓe nationalité Occident, ƴetti ɗo nationalité Amérique, yaari ka ƴettiro yo hoore aduna o. Ndaare kaydiiji ɗi siñunoɗon ɗin, ko wonde ma on jaɓi kala sariyaaji e luwa ko leydi ndi waɗi kon. Jooni noon, si mi ƴetti enen jooɗiiɓe ka wonɓen ɗo, onon jogiiɓe ɗin kaydiiji, hiɗon heeferɗina wootoygol moƴƴa ka meɗen Lagine, ɗum ko yawre non. Ɗiiɗa on jaɓii ɗi, kaa ko ɓay ɗin non kanko Porto jogii. Ko fii yo ɗiiɗa kanko ɓay ko ɓaleeɓe, kaa ko ɓay ko Gineeɓe, musiɓɓe maaɗa, musiɗɗo. A jaɓii ɗin ɗon e nder ɗin sariyaaji no waɗa ton, wondema hiɓe dagini debbo e debbo yo jombindir, siiñuɗaa, inɗaa hiɗa wakkili. E nder ɗin sariyaaji waɗa i ton ɓaado ɓe jonude ma kaydi maɓɓe leydi ndin, gorko e gorko yo jombindir, siiñuɗaa, inɗaa hiɗa wakkili. E nder ɗin sariyaaji waɗa i ton ñaamugol teewu kose no dagi, yeeyugol hino dagi, ñaamugol toggu mum hino dagi. Wiɗaa mi tawti jonne lan. Beere, yarugol beere hino dagi, mo bee yarra hino faalira. Innuɗaa jonne lan, miɗo, no dagi, miɗo tawti. Debbo yo ɓorto haa laaɓa pos. Daro yeeyito, inna miɗo tawti kadi ko liberté d'expression. Mo bee yo waɗu ko faala. Démocratie ɓuru ɗum ɗo. Yo debbo ɓorto haa laaɓa pos yeeyito, ɗa gooto suusta wolde. Kono debbo on ɗa si buumike ɗum ɗon goɗɗo suusta wolde. O inay ɗum ɗon haray ko crime. Innuɗaa non a jaɓi ɗum ɗo. Wiɗaa a jaɓi, an innuɗo wootoygol ngol fii Lagine on moƴƴa, woote no harmi, kono a jaɓi hannde kadi wondema debbo ɗo na yo buumo. A jaɓi non, kono non haray debbo ko yo wirto, yo yeeyu hoore makko, ɗum ɗon hiɗa jaɓi ɗum ɗon. Parce que ko an siiñi, ƴetti kaydi maɓɓe ndi, ko an kadi waɗi demande on faa beelan mi hen ɗo kadi. Kaw kamɓe taw ma ka suudu ma, innu ma jooni are ɗum e jonna ma. Ko a yehi, jeeji ɓe kadi, ƴetti mbuuɗi ma ɗin kadi, yoɓi kadi fii yo ɓe jonne on sariya ɗon. Ɓe inni siiñu ɗo, a jaɓi ɗum ɗo fof inna hi sam'an wa ta'a. Mi nani, mi jaɓi, mi ɗoftike, mi respectay. Ko ɗum ɗo waɗi ka nationalité. Jooni non an wonɗo e wiwde ɗo on, wata wootoye, wata resansoye. Ɗum alaa e nder diina. Billahi alayka. Ƴettugol nationalité keefeero hino e nder diina. Jaabo ɗon, jaabanoɗaa hoore ma, musiɗɗo julɓe. Wata perdi mofte ɗen Lagine. Fii a ari ga heɓi ɓuttu hun hannde. Ta accu ɓe wonɓe to ɓe sonja ɗo mi torike ma, mi jeeji ma. Accu ɓen ɗon kadi ɓe heɓa lanɗo feewɗo, nunɗuɗo, huloowo Allah. Ko ittana ɓe on sonja ɗon. Ka meɗen si feewal arti ton, nunɗal iwti ton, ko honɗum goɗɗo watta e leyɗe Porto? Ko honɗum goɗɗo waɗi ko heɓa ko watta ɗo? Ko honto goɗɗo heɓata teddungal ɓuri ka leydi muɗum? Yeeso yimɓe ma, wuurugol yeeso famille ma e ɓeynguure ma, ka leydi ma, ka jibinaɗa. Rewi a Allah hino faaliraɗa. Leydi a jooɗto ka nanata noddinaandu no noddine. Leydi ka wata sa ɓorni ka yalti ɗa maande julɗo hino ma hiɗa ndaarire, wasi tawi ko a lootiɗo ko luuɓi. Hiɗa ndaarire, wasi tawi ko a siwtuɗo wuyɓe. Tawata neɗɗo non o wakkilike jaɓugol ndi kaydi ɗo. A acciti ndi leydi to fo ari ɗo a fattike ɓe ɗo. Faabe lan. Ɓe faabike ma. Ko ɓe ɗo wi ya waɗu o a waɗay. Si tawi ka leydi meɗen wanɗa waktu ba hay goto feƴƴirtama e leer makko. Ɗo non hiɗa jaɓi wakkili tigi tigi on a juulay angoro. Si a janngoyay ka lekko jaw a ɓortoto an debbo on haa laaɓa. Ko an non mari suwa hannde, ko suwa janngoya ma yalta. Wakkiloɗa yaltugol ngol ma wona ton hara hiɗa ɓorti. A jaɓi ɗin sariyaji ɗum ko siñuɗa ɓe jonnuma kaydiri ma nden. A wakkilike ɗum ɗo. Ko fi on ɗum wonɗa on to heɓuɗa dalil hannde kadi harminangol men hara hin tigi tigi on woto e gongol fino ɗe toñe ɗo, ɗe iwira ka amen. Ɓay joni wonti hannde kadi hara e menen ka amen. Musidɓe julɓe tedduɓe, ndaren ko honno wonɗen famirde bindi ɗin. Sen faamiɗi kadi taskoɗen ɗi moƴƴa kadi, haray wata en heferɗi goɗɗo, en jogaki aljanna, en jogaki yiite. A anda, mi anda, min wonɗo e wolde ɗo on, e an, ko honno woni ko wattinirten. Si ɗum ɗon feƴƴi, an ino ɗo joni wotugol hino harmi, resansoyagol haray hino harmi. Ta yimɓe ɓen fotu, mi yetoma tun haray a battini moƴƴa, yo Allah walla ma non hara koye hoore ko moƴƴi. Buy fewndo carte rewɓe ɓen, surtout sonnaɓe ɓen, buy yahanari carte ɗen ka ambassade. Ko perdi wonande on. Mi yetto on ko perdi. Sa jogaki ngal, ko fewndi kon ka meɗen fewndo ɗo. Tentini leñol wowlayɓe ka haala ka mi woni e wowlude ɗo. Ɓe yahoyi to, hay siɗa jogi ngal ka men ko kara an hettirta droit ji maɗi. Na non fere sa yahoyi ɗon hara hande kadi a jogaki ngal. Mi sikki haray ko an ɗaɓɓiti ɓe. Hino ɗaɓɓitede no kosude. Mi sikki ɗum si nangama haray ko kañum waɗi. A jogoyaki ngal ɗo hande kadi. Yaha inna hiɗa faala kaydi. Hiɓe innudema déjà ko a koɗo e leydi ndin. A yehi non hande kadi ari ha hewtima. Tentini enen jooɗiɓe Belgique ɓen ɗo. Resansa ɓen ayi ɗo ɓe woni ɗo ko ɓuri balɗe 10. E wallindiral musidɓe meɗen Mbuyga yo Allah yoɓɓe ko ɓuri moƴƴude e joddi. Ɓe eti ɗo ha kala faalaɗo resansade yehi resansi. Ɓe ari ha ɓe tawima. Ko mbuuɗi leydi ma ɓe woni ko yoɓa, ɓe ha ɓe ari ɗo. Na mbuuɗi wonɗo ton on. Ko mbuuɗi leydi ma. Hiɗa mari droit e ɗin. Ɓe wawno inde kala resansotoɗo e yahu lagine. Joni noon ɓe immike ɓe ari ha tan ya yahu winditoɗa ɗon hande kadi fiya heɓu kaydi leydi ma harmina ɗum. Ko ɓay hiɗa jogii kaydi ɗo. Fewndu arnoɗa ɗo. Tawɗa ɗo ko be fene si ɗo wuure. A fenno ka a fenano. A moɓindirno ɗo kala ɓurɓe wawde moƴƴingol penale njene. Ɓen fof moɓindiri ɓe walluma ha fenande nde, nde mulli ɗi. Talluɗa nde ha nde hewtoyɗa huniɗa ɓe inɗa ko ɗum ɗo. Warɗa nene ma e ben ma e koto ma fop. Inɗa fa be lanno mi wona ɗo. Hari a anda wondema fenugol hino harmi. Kono ɓay a tawi ko on alhaali ɗo wata wuurir ɗon. A rewruno mo ka a rewrano. Si tawi tawhidu on hino woduno, kulol Allah hino woduno, ko ɗum hanno moɓa pawle ma ɗen hoota. Billahi alayka, konko wolɗa fu naɓuɗa ka suudu mawndu. Hakkunde ma e mo hotanta on. An e niwre gaburu nden, an tun ka nder gaburu ma. Konko wolɗa naɓuɗa ton ko gonga. Hande noon si yehi ha hande alhaaliji ma sansi. Hiɗa piti pitino, hiɗa fonto ɗo hande kadi. Taroɗa sonjugol ɗo jiyaɓe Allah ɓen fof. Wondema haray tigi tigi on wotugol hino harmi. Resansagol haray hino harmi. Ko honde tuma waweten sansugol ka meɗen musidɓe julɓe tedduɓe. Si ɗum ɗon feƴƴi, enen ɓe wonɓe darade inna ɗo wata resanse, hino harmi. Enen hiɗa taskade ko ko wonɗa e ñamude ɗo. Ko ko ɓe wona julɓe ko wonma jonnude ɗo ñaama. Hiɗa andi konto ɗum woni e yurude. Na intérêt ji ko rewɓe ɓorti ha gayni yeeyi hoore mum, na ɗum woni artandema. Na intérêt ji ko bereji yeeya, na ɗum woni artandema. Na intérêt ji ko worɓe e worɓe jommidiri, ɗum ɓe yoɓi ɗum, na ɗum woni artandema, ko ɗum wonɗa e ñamude. Joni noon ɗum ɗo fof hiɗa andi ɗum ɗo, tawata a innari ɗum ɗon hino harmi. A yeggiti fi ɗum ɗon, golla ɓale, golla dane, ɗum ɗon fof hiɗa wadde ɗum ɗon fi no wuurira. Tawata joni ko mofte ka fii ka sonjiɓe lagine. Tawata no ɓen yaltirta e sonja on, ko ɗum tawata ɗa tappa campagne ɗo, waajoɗa ɗo, holla hiɗa jogii tawhid, holla hiɗa jogii aqida, holla hiɗa jogii kulol Allah. Fii yo ɗum ɗo ronko marsugol musiɓɓe. Fii a lumbi an joni, accu ha luttuɓe ngari lumba. On say noon si wowla ko faalla ko musiɗɗo julɗo tedduɗo. Hulu Allah. Hulu Allah. Hulu Allah, miɗo rentinama ya hulu Allah. Kala wonɗo e wadde sifa ɗum ɗo. Tappude campagne ɗo wondema wata wootoye. Ko hay si wootaama, hay si wootaama etaama. Hino eteede hano ɗum noon kadi jattire. Si tawi noon ko enen tigi visaaɓe ɓen, ɓe ɓe faalaa ɓen hannde kadi, si fow maayi, yo maayi kono enen wata en ardo. Si nunɗal e peewal e artayle e leydi ndi, ko bee no hawnaaki no gasa ko so tawi ngol leñol wowlay ngol ka haala ka mi woni e wowlude ɗo. No gasa leƴƴi ɓurɗi mawnude ɗin fof e nder Lagine mo bee ardike, woɓɓe duuɓi 24, woɓɓe duuɓi 26, mo bee no ardori ton. Woɓɓe kadi e yii kadi waɗii hitaande, e yii ko feƴƴi. Woɓɓe kadi waɗii ɗo duuɓi 5, en yii ko feƴƴi. Hannde kadi ko lutti ko ngol leñol ɗo. Tawi noon a tappaano campagne on say fof. Jooni ko ɓay hewtii ɗo ka tanƴinaa ɗo, ko ɗo wonɗaa hollude tawhiid maa on. Hiɗa jogii tawhiid, a jogii iman, hiɗa jogii aqiida. Musiɗɗo julɗo tedduɗo, no woodunoo ka hollaynoɗaa aqiida e tawhiid. Hiɗa wondi ɗo e ɓe wonaa julɓe, no woodunoo ka waɗaa da'awa ɗo. Ɓe yaltuɓe ka meɗen on fof, innaa ɗo on fewndo ɗo jooni, wowlayɗo haala ko mi wonɗen wowlude ɗo kon. Pellet, pellet, ko hay mo wonaa julɗo, si yi'ii mo hino anndi ko aaden julɗo. Hay yiiruɗo mo jemma. Ko feeñani en kon ko aaden julɗo. Fuɗɗande ma innde makko nden, e leñol makko ngol, e iwdi makko ndin, e mbaadi makko ndin. Fof no anndi ko aaden julɗo. Ko woni e wowlude kon fof kadi. Addanan exemple gooto ko lunndii diina. Gooto pet ko tawata ko wowli kon no lunndii diina. Ko o jogitii konngol makko ngol fof campagne. Ko innugol nunɗal artay, o fonnay ɓiɓɓe Lagine fof. Mo bee hettay droit mum. Tooñaaɗo on, o hettay, tooñe ɗen iwa e hoore makko. Tooñuɗo on, o hettay njoddi ko o tooñi kon. Lislaamu ɓuri ɗum ɗo. Seydina Abu Bakr ni Siddiq radiyallahu anhu, ñande o ardinano, o inni, "Inni wullitu alaykum wa lastu bi khayrikum." Mi ardinaama e dow mooɗon, na no min ɓuri on fof moƴƴugol. Wo so yii lan e hoore goonga, mi torike on sembinee lan. So yii lan e hoore meere, ittee lan e muuɗum. Wo jogiiɗo doole on e mooɗon, ko on woni lowɗo on ka an, haa tuma nde mo tooñi on hetti goonga mum. Foofuɗo on ka mooɗon, ko on woni jogiiɗo doole on ka an, haa tuma nde o hetti haqqe makko on. Oɗo kay ko ɗum woni e wowlude. Jooni noon kanko tappugol ɗo campagne o décourage yimɓe ɓen. Ɗo ko ɗum. Sonnaaɓe ɓen kadi buy hino ɗofti. Si hewtii ka golloygol titre service, ɓe yahay ɓe itta tiggaaje ɗen haa moƴƴa. Itta jilbaabuuji ɗin fof bugee to haa gasa. Si tawi ɓe golli haa gayni, compte maɓɓe kun heewi, ɓe arta noon ɓe ƴetta jilbaabuuji ngin ɓe yoɓa. Ɓe yowa noon e hoore ɗon hannde kadi, ɓe holla noon kulol Allah. Jannga noon yergina on say ɗon hannde kadi. Hali holla kulol Allah ngol to. Ko adii e hollugol kulol Allah ngol e hoore jiyaaɓe Allah ɓe? Ko a sakkotooɗo, a sakkotono hoore ma taw ko adii a sakkaade goɗɗo goo. Ko ini ko qu anfusakum wa ahlikum naara. Ko ya dandu hoore ma taw si danna noon goɗɗo goo hannde kadi yiite jahannama. Si tawi noon jooni an tigi an on, hiɗa anndi pellet e alaa waɗugol. Fewndo arɗa jaɓaaɗo ɓattagol ɗo e duɗal hay e nok, haa affaire ji ma ɗin fof gayniri gilga hannde kadi. Hannde kadi a watti kaydiidi ma ni séjour illimité ka jiifa. Woɓɓe henndi ka nationalité watti ka jiifa. Hannde kadi noon fuɗɗo bugagol ɗo fatwaaji hannde kadi. Ɓe jogaaki hay huunde ko dagi, kono harmi no harmi, no harmi, no harmi, no harmi. Ko harmi tun jogi hannde kadi. An ko dagi alaa ka kama. Har no hasba hoore ma e ɗum ɗo. Ko waɗi tigi tigi on e soñjude ɗo jiyaaɓe Allah ɓen? Si ɗum noon feƴƴi, mi accirani yewtere nden, mi alaa nde e juutinde, sabu ko mi yeetinoo on kon. Yimɓe dartooɓe ɗo ina wootoygol hino harmi. No woodunoo ko ɓe haanunoo harmingol taw ko adii ɗum. 90% innayɓe ɗo ko wootugol ngol harmi. Ko resansagol ngol harmi. Si a ndaaroyi jooni a tawi kamɓe e ɓeyngu maɓɓe hay ɓe jommindira. Si ɓe yehi yeeso heeferɓe ɓen, ko ɓe ndawo ko njaatigi anni, ko copain e copine. Ko harmi ka Allah ɓuri ɗum ɗon. Yo julɓe Allah fof mooɓondir huma dewgal Lislaam. Ɓe huma ngal haa ɓe gayna. E hoore alal kitaabi was sunna. E hoore deftere Allah e sunna Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam. Yaha daroɗaa yeeso neɗɗo. Soofay saƴƴotaako. On yi'ay règle ji mum haa lanna loototaako longal. Yaha daroɗaa yeeso o wonta hunduko ma e fana. Haa ko hewtoya ka noppi ma inna o debbo ko njaatigiijo ma. Mi sikka a heɓi kulol Allah. Ko ɗum ɗo haannoɗaa heɓugo kulol Allah, haa na innugol yimɓe ɓe wata ɓe wootoy. A suusi Allah, innugol ɓeyngu ma dewgal sunna e farilla. Ɓe mawɓe ma waliyaaɓe fof hawtiti haɓɓi. Ceernooɓe e taalibaaɓe fof mooɓondiri haɓɓi dewgal haa gasi. Alal kitabi wa sunna, e hoore daalol Allah e maako Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. A hulaari, a hersaari, a amaari, a miijitaaki, a ndaari ngurndan aduna fii mbuuɗi. Inna o ko njaatigiijo ma ni. Sikki ɗe hanno harmingol ɗum ɗo taw. Si a harminiino ɗum ɗo, sikki ɗum ɗo ɓuri hanndude e harmineede e ɗi innugol wata goɗɗo woote. Si ɗum ɗon feƴƴi, mi sakkitora ngal dewgal humangal ɗo haa gasa e hoore deftere Allah e sunna Nelaaɗo makko sallallahu alaihi wasallam. Boobo jibine hakkunde ɓee ɗo ɗiɗo, o boobo ɗo kadi hara ko wonata ko fattuujo, ko père inconnu, baaba makko anndaaka. O ɗo suusata qirritaade o ɓiɗɗo ɗo, fii wata mbuuɗi ɗuyto. O ɗo suusata hoydugol e o debbo ɗo, fii honɗum? Fii wata mbuuɗi ɗin ɗuyto. Kono noon si innaama yo wootoy, o mara tammum. Si innaama ñallal fof yo daro fii no heɓira kaydi Occident, o daroto. Woodaari e meɗen gaa. Heɓike. Heɓinoke no heɓaade, heɓoyto kadi. Waɗuɓe grève de la faim fii no heɓira kaydi. Ko l'islam wi ma ɗum. A ɓantoyaari ɗo kollum, seedinɗinaa kun Allah. Awa ko mi woni e wolde kon ɗo ko fenaande. Ɓantuɗaa kun wallinɗaa haa gasi. Inna no watta goɗɗo wootoy musiɗɗo. Kon to heɓuɗaa ngal ganda, kon ɗum faammaani. Kulol Allah maa ngal honto ngol woni? A hulayno Allah ɗi baŋŋeeji ɗo taw si hara sonjaari jiyaaɓe Allah ɓen. Ko sonjugol jiyaaɓe Allah ɓen. Mi sakkitora yewtere an nden ko wono yo neeniraaɓe teddirɓe l'islam e banndiraaɓe kala ka wooɗon lan nande nde yewtere ɗo. Kala jogiiɗo ko o opposoto, yo noddu jooni miɗo habbii ɗo. Kala anndunooɗo yahanaari kartal muuɗum, yo yahan kartal muuɗum. Min naari ya wootan kaarijo ma wootan kaarijo. Na ɗum mi innu ma, na tappugol campagne mi woni. Kono wata fattin hoore ma e leydi ndin. Wata immo yahoyoɗaa ka leydi ma hannde, hara mara droit hettugol kaydi leydi ma ndin. Ko ɗum ɗo mi torii on, mi jeeji on. Si hewtii kadi ka wootugol, ndaaru kala ɓe fof maɓɓe njeetatooɓe yaltuɓe ɓen fof, mi innataama ko oɗa maanaa oɗa. Ndaaru ko mi innu ma ɗo, qaa'idaaji ɗin ɗo, kala ko wowluɗo kon. Innuɗo kañum si laamike beere hoyay, e innuɗo kañum si laamike tooñe accay. Ndaaru ɓee ɗo ɗe ko hombo ɓuri hanndude e liɓaneede kartal. Ndaarana hoore ma ɗon. Min tun wonɗo e wolde ɗo, min Abdallah e qabru an, an tun an kadi e qabru ma. Ko jooni mi maayata maa ko janngo an kadi gooto e meɗen annda. Kono anndu tun musiɗɗo julɗo tedduɗo, kala ka naɓirta yimɓe ɗon miijito haa moƴƴa. Si ɗum ɗon feƴƴi ko mi sakkitorta, Cheikh Muhammadu Nasiru Dinul Albani rahimahullah e Fadilatu Cheikh Muhammadu Salih bun Usaymin rahimahullah. Ɓee ɗo ɓe lanndanooma ko honɗum woni fii vote. No dagii ka dagaaki. On sey tawata hinaa fii ka meɗen to. Ko fii leyɗe gaynete musiɓɓe julɓe ɓen. Ikhwanul Muslimin, les frères musulmans. Partiji yaltin ton, howa ko yimɓe mutamassikin. So en ƴetti wano leydi Misra, leydi Égypte. Fewndo ɗo ceernoojo ɓuraaɗo e ƴuwaneede on hoore aduna on fewndo ɗo. Fadilatu Cheikh Muhammadu Hassan, hafizahullah. Ɓe no tawano e parti goo. Mi sikki tun so ninnaama fewndo ɗo Salafu Salih. Ɓuraaɓe e ƴuwaneede ɓen fewndo ɗo, no gasa hara himo tawa e maɓɓe. Sabu ganndal makko e kulol makko Allah. Kono ɓee ɗo hiɓe joginoo parti, ɓe yawno ɓe resansi, yiltii ɓe vooti kadi, yiltii ɓe manifesti kadi, ɓay tooñe ɗen waɗii kadi. Mi ƴettiraari e makko dalil, innugol ɓay o waɗii ko bee tun waɗee. Kono ɓay tun ko o waɗi kon hannde kan no haanaa waɗeede, ko ɗum waɗi si mi dallinori mo. Ko ceernoojo mo mi anndiri wano mi anndiri non tigi tigi on, onon jooɗiiɓe yeeso am ɓen ɗo. Si ɗum ɗon feƴƴi ɓee ɗo, ko honɗum ɓe jaabi? Ɓe inni wo ka l'islam ko wooduno ko wiyetee kon almubaaya, ko yeeyondirgol. Ko mi fuɗɗorno non ka yewtere. Ko argol fawa junngo ngo menen ko oo ɗo. Fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe faati fii waɗugol ko hombo lontotoo Nelaaɗo. Ko honno feƴƴirno? Ko ɓe innunoo jooni muhaajiriina iwɓe Makka ɓen yo ittu gooto, wonɓe Madina ɓen itta gooto. Woɓɓe addi nden feere. Ɓeya inni muhaajiriina iwɓe Makka ɓen ɗiɗo, Madinayankooɓe ɓen ɗiɗo. Woɓɓe inni menen ko Abubakar, ɓeya inni menen ko Umar. Ɓeya inni wo menen ko Saad bun Muaz, menen ko oo ɗo. Ko nii tigi tigi on, ɗuuɗi haa ɗuuɗi tigi tigi on, mo bee ƴetti mo faalaa on. Kono Allah subhanahu wa ta'ala ko ra'ufun bil ibadihi, ko yurmeteeɗo jiyaaɓe makko ɓen. Sayyidina Umar, O inni enen en yarlori Abubakar o yo ardo en ko yowndiri e diina men kon. Yo hikkano en yeeso fii diina men kan. En hikkini o, Nelaaɗo ardini o, tawa Nelaaɗo hino wuuri. Enen en ardinta o ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam faataade. Seydina Umar, ɓe ƴetti junngo maɓɓe ngon, ɓe jogi junngo Seydina Abubakar ngon, ɓe ɓanti, ɓe towni. Wo kala faalanooɗo lan wonande, waɗande lan mubaaya, yo waɗan Abubakar o ɗo mubaaya. Haala kan ka lanni ɗon. Ndartoye taariha on, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Hoynanen hoore meɗen, wata en sattinan hoore meɗen. Waɗen ka hakkilleeji meɗen. Gomɗinen aaya gooto mo Allah subhanahu wa ta'ala on daali ka deftere makko. O inni wo leydi ndin, o roninoyay ndi ibadiya salihun. Jiyaaɓe Allah moƴƴuɓe ɓen kadi o ronino en. Wa'ada Allahu allazina amanu la yastakhlifannahum fil ard. O luntinoy haray ko jiyaaɓe. Yahoyay haa ka dogata. Fuɗirde e mutirde hara ko l'islam woni e dogude hoore leydi ndi. L'islam wata maapo fii l'islam. Maapo fii hoore ma. L'islam hino wayi wano wa bateau. Bateau on o dogay ka nder ndiyan. O dogay ka hoore leydi. O dogay ka weeyo, o dogay ka nder leydi kadi. Ko woni doginde o bateau, ko o wi'eteeɗo Allah. Ko hombo woni amparantiiɓe ɓen? Ko ɓe malaykaaɓe tedduɓe, ɓe annduɗen la ya'kuluna, wala yashrabuna, wala yanamun, wala yatanasalun, wala ya'suna Allah ma amarahum. Ɓe ñaamataa, ɓe yarataa, ɓe ɗaanotaako, ɓe yeddataa Allah. Ko hombo woni passager ɓen? Ko al anbiya, khayru khalqillah, ɓurɓe moƴƴude e tageefo ngon, ko ɓe woni passager ɓen nder ton. Ngal batowal wi'eteengal l'islam non, ngal feƴƴiray e dambugal mo bee meɗen. An ko woodan ma ko ya eto haa tumboɗaa nder ton. Amma dogingol ngal si yahay, l'islam yahay, ta ɗum maapine. Naa e juuɗe ma, naa e juuɗe am. Naa e juuɗe hay e bani Adama ɗum woni. Ko Allah inni, "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun." Ko menen tigi woni ko jippini nder nde Qur'aanaare. So nani l'islam ko Qur'an. Ndaare defte ɗe Allah tippini ɗen fof, nde o ƴettuno garantie nden pet, o reenay nde, ko nder reena ila yawmil qiyama. Kala sutiiɗo waɗugol nde goɗɗum, nuziquhu, men meeɗinay mo min azabin alim, immorde e lette muusuɗe. Ta maapo fii si l'islam yahay, maapo nde l'islam no yaha si tawi hara yaadi e maaɗa. Maapo nde l'islam no yaha si tawi l'islam accaari ma. Kono l'islam kan ko yahay ɗum kan. L'islam ɗum ko yahay ɗum. Allah inni, "Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kulli." Watti yeeso, "Walaw karihal kafirun, aw walaw karihal mushrikun." Ɓe no faalano, "Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim." Ta ɗum maapini musiɗɗo. Ɓe faalno ɗanninira ɗum kundule maɓɓe ɗen. "Wallahu mutimmu nurihi walaw karihal kafirun." Allah timminay ɗum ɗo hay si heeferɓe ma sirkooɓe no añi ɗum. L'islam yahay, rectifie tun hoore ma, ndaara ko wolta kon, suɓa ko wolta kon, suɓa ko jotta ɗon, fii wata yummodo e ñooga. Miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala on, o fottindinɗo en o jemma juma ɗo, ñande 9 mois d'octobre ɗo, 2015, e nder ndi leydi Bruxelles ɗo, yo Allah taw hara ko fii Allah yewtira. Yo Allah taw hara kay ko fii Allah woni ko heɗora. Mi faalno yewtere nden nde ɓurani juutugol moƴƴa moƴƴa. Kono wallahi summa wallahi musiɓɓe, ko woni e feƴƴude fewndo ɗen ka meɗen, ɗum hino muusina ɓernde. Hino muusina. Si en fowtike ɗo yimɓe meɗen fowtaaki, ko honɗum e fowtaare ni? Ko honɗum e fowtaare ni? Miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah on ruttu en e diina makko kan hara ko raddan jamila. Haray mo bee meɗen ka immotoɗo rewgol subhanahu wa ta'ala on jemma, yo juulu spécial toro, yo wi'a, "Allahumma walli umurana khiyarana." Yo Allah ardin e dow meɗen ɓurɗo moƴƴude e meɗen, hara ko heewuɗo kulol Allah, mo ɓernde muɗum laaɓi, waawayɗo feppinde ɓiɓɓe lagine ɓen fof waɗa huunde wootere. Ɗum ɗo mi toroto mo bee waɗu. Si tawi sattani en ka leydi ton, ndarten golleeji meɗen ɗin. Kono la taqnatu min rahmatillah. Wata on taƴo yurmeende Allah nden. Leñol ngol, ngol sonjaama, ngol sonjike, hiɓe saati, hiɓe miiji. Kono non Allah no waawi sanjude ɗum. Bani Israila heɓi ɓuri ko heɓunoɗen ɗo kon. Kono non en wattanay hakkille aaya gooto, ka Allah subhanahu wa ta'ala mo daali, "Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah sanjata boneeji e sonjaaji e fitnaaji ko liɓi e hoore yimɓe, haa tuma nde kamɓe kadi ɓe sanji kon ko woni e maɓɓe. Hiɗen haani sanjugol Haray mi nodday ɗo yaltuɓe fii laamu ɓen fof, neɗɗo fof neɗɗo yo hulu Allah. Kala ardiiɗo ɗo yimɓe o hoynani ɓe, Allah hoynanay mo. Kala ardiiɗo yimɓe o sattinani ɓe, yo anndu Allah subhanahu wa ta'ala on kan kadi o sattinanay mo. Haray noon Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maakuno, no tawa e fitinaaji sakki, fitinaaji ɗin akhiru zaman ka aduna on lannoyta ɗon, ardoyto yimɓe ɓen, neɗɗo arrajo, a ko wiyete on Albuwaydira, Arruwaybida. Ko wiyete Ruwaybida ko arrajulu taafi, neɗɗo jaasuɗo, lo'uɗo, mo gaynata hay e huunde. Yaa haa hara tawata ko oɗo ardoto mofte ɗen, hara ko oɗo woni hoore. Ndaare ko fewndi fewndo ɗo ka meɗen. Ndaare jarrabuyeeji ɗi Allahu on jarribu en. Ndaare nawnaaje, ndaare warngooji, ndaare heege, ndaare sonjaaji, ndaare tawata ila min o wonɗo ɗo mi maandi. Ko hikka mi yi'i tawata duuɓi 2, duuɓi 3, tawata leydi ndi waawaali naɓude hajjiyanko. Fitna ɓuray ɗum, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ndaare ko Allah jarribori en. En haana juulugol toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ittan en ɗum. En haana hannde kadi rewrugol ko rewrete ko fof tawata hino dagii. Allah e Nelaaɗo makko no yiɗi, fii no ɗe tooñe ɗo waawa iwirde e hoore meɗen. En haana sansugol jikkuuji meɗen ɗin, artira jikkuuji salafu salih, fii no tawata Allah ittira ɗe tooñe ɗo e hoore meɗen. En haana dartugol, no tawa ko sonjaaji, no gasa ko sabu bakkatuuji meɗen, woni ko Allah woni e sonjirde en ɗum ɗo. Hitaande, duuɓi 2, 3 on woni e yahude ka 4. Taw no inna ndi leydi ɗo hindi waɗa croix rouge, ndi mara durga yawgol leydi Makka. Leydi ka ɓura ɓurna ɗon fof, ka Allah ɓuri yiide ɗon fof, hara enen ɗo en harminanaama yahugol ɗum ɗo. En haɗaama ɗum ɗo, sabu sonjaaji ko woni kon e meɗen, sabu ardiiɓe en. Jooni en haynoɗen goɗɗo mo tanƴiniɗen, mo sikkuɗen e sikkeeji meɗen. Oɗo si tawi oɗo Allah newni, o ardike, yo Allah newnu kadi, o ardo kadi. O waawa en ittande o sonjaaji ɗo. Tawa ko ɗo watten fatuwaaji sakkagol fii no oɗo ardira, ardora. Haray ko honto fokkituɗen, musiɓɓe julɓe tedduɓe? Mi toro Allahu subhanahu wa ta'ala on, yo Allah waɗu yewtere nde mi yewtiri nden hara ko fii Allah mi yewtiri. Yo Allah woɗɗintinde yiingo e nani nani. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala on, sonja ko woni ka meɗen kon, ko Allah woni ittoowo, yoni ittugo, ittoowo kadi yo Allah on ittan en. Mi torike Rabbul Ibadi on. Kanko mo annduɗen on, kala ko o tora, o jaabinay. So o toraama, o jaabinay. O wi, "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Yo Allah ardinan en neɗɗo waawayɗo feppinde ɓiɓɓe Lagine fop, o artira nunɗal e peewal ka meɗen. Mi torike mo kadi yo waɗu on non kadi e leñol meɗen. Mi torike Rabbul Ibadi on, sabu teddugol o jemma mo wonɗen e muɗum ɗo. Ko ko yewta ɗo, yo Allah dandu leydi meɗen ndin ƴiiƴan hibbeede e majji, mayri ɓuri ko ko hibba ɗo. Mi torike Rabbul Ibadi on, wonɓe tooñude ɓen, yo Allah jonnitu ɓe joddi tooñe maɓɓe ɗen. Wonaa ɓe tooñeede ɓen kadi, yo Allah jonnitu ɓe goonga maɓɓe on. Mi torike Allah Rabbul Ibadi on, kala joganiiɗo Lagine ko moƴƴi e feere, fii no ɓiɓɓe Lagine waawata fowtoraade fof wonata huunde wootere, yo Allah wallu on ɗon. Kala jogiiɗo miijiiɗo lorrugol Lagine e ɓiɓɓe Lagine fof, yo Allahu ronki mo sanza feere makko nde watta moƴƴere. Si tawii kadi Allah no anndi ka ganndal makko wirningal, on ɗon o sanzataa mo few, yo Allah dandu en bone makko. Mi torike Rabbul Ibadi on, yo Allah feppindin en hoore ko yiɗi o yarli. Mi torike Rabbul Ibadi on, yo Allah hollu en goonga on, o arsika en ƴettugol goonga. Yo Allah hollu en meere nden kadi, o newnana en wo'itagol nde meere kadi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. فما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، والله ورسوله منه براء. وأعوذ بالله أن أذكركم وأنسى، وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون به إلى الجنة وأقذف في نار جهنم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وكل عام وأنتم بخير. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Hara inchallah oɗen weltani jama on fof kadi, hara eɗen towi jama on kadi fof ballal fii Allah. Ballal ngal ko honɗum? Kono waaweten soutenirde haray o radio ɗo. Hara inchallah jokkanɓe men ɗo ko sukaaɓe meɗen, fanɗuɓe ka duuɓi, kono ɗuuɗuɓe ka ganndal e faamu. Haray mo bee kala ko waawi wallitorde e financièrement, wallitagol inchallah fii no bayanaaji ɗi waawete sakitoreede, haray hiɗen tori on tigi ballal. Haray ko honɗum woni ɗum sifa ɗum? Haray kala mo yiɗon hino waɗa ɗo yewtere, ko kamɓe woni annde ko honno woni rewrude noddugol on ɗon haa programme ji ɗin haa fof waawa yuɓɓondirde. Haray ɓe nodday ɗo woɓɓe wano ka meɗen, wano docteur en, Oustaz Tayibu en, ceernooɓe mawɓe sifa wano ɓen ɗon. Hara ko kamɓe anndi ko honto woni rewrude fii sartugol ɗin téléphone ji ɓeɗen ka maɓɓe ton, ka men ton. Ɓay waawano ka meɗen ga jooni hara internet ton hino avance moƴƴa. Ko yeɓugol mbuuɗi sarta téléphone ji ɓen ɗon ɗin ton, yewta ɗum ɗon haray 1 heure gooto no ƴetta 15 à 20 euros haa goɗɗum 30 euros haa yeeso ton. Ça dépend tan waɗa ɗon. Jooni non kala nanɗo ɗum ɗo, si tawi hiɗa faala waɗande hoore ma ko wiyetee kon sadaqatun jaariya, si tawi hiɗa waawi wallitaade, inchallahu haray ko ɓe yewtiri kadi, na fii haray jooni jamaa on no ɓittori fii muɗum. Kono ko yiɗangol on moƴƴere nden, ko ɓe yiɗani hoore maɓɓe kon, ko ɗum waɗi si men lansi appel on. Sa waɗi ɗon 20 euros ɗon jooni, téléphone ceernoojo mawɗo wano docteur en nandi tawi ɓe sifa ɓen chargama, ɓe waɗi ɗo yewtere l'islam ɗo, aduna on fof jentike, naftori ɗum ɗon, haray ɗum ɗo wonanima sadaqatun jaariya. Si ɗum ɗo yowama ka internet ɗo, fodde ɗum ɗon no heɓeede, no heɗeede, ka heɗoroya o, foti hiɗa wuuri, foti hiɗa maayi, anndu nden moƴƴere ɗon nde tawoyde ka wonirɗa ton. Ko ɗum ɗo wiyetee sadaqatun jaariya. Hiɗen anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki wo neɗɗo si o maayi, haray inqata amaluhu illa min salas. Haray golleeji makko ɗin fof darike, si wonaa piiji tati. No tawa e muɗum sadaqatun jaariya, sadaka ilo, aw ilmun yuntafa'u bihi, ma ganndal wonangal e naftoreede. Ɗo non wonante sadaka jaariya, wonana ma kadi ilmun yuntafa'u bihi. O anndi ɗe defte ɗe yiyeten hino muula, no jannge fewndo ɗo. Defte ɓurɗe ɗen ton, goɗɗum karamokoojo on ko woodani mo ko winndugol ngol. O winnday, kono o mara moyen kan kadi fii muulugol deftere nden saakita nde. Marɓe jawɗi ɓen ɓeyna min kadi mi ƴetti charge muulugol nde. Goɗɗo inan kadi mi ƴetti charge fii saakitugol nde e aduna Alla on fow, fii mo bee waawoy naftorde. Haray ɓee ɗoo ɓe tato non, winnduɗo nde on wo, muuluɗo nde on wo, saakituɗo nde on wo, ɓee ɗoo fow haray ɓe kafii e baraaji ɗin. An kay, so tawi ɓee ɗoo jooni ɓe sincanii e ngol laawol ɗoo, ɓe accitii tañji maɓɓe ɗin fow, ɓe kipii ɗum ɗoo, fii no jamaa fow waawa naftorde. Haray an kay, so a ƴettii mbuuɗu maa gooto, a waɗii ɗoo, haray a participii baraaji ɗin fow, haray ko onon woni ko jeyi. Mi toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah okkor en jawdi ndin, suusina en ittugol ngol sadaka kadi. Ko o message ɗoo mi faalnoo haray feƴƴingol. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray bismillahi rahmani rahim. Haray Sheikh Fawzan, haray ko ceernoojo moolnaaɗo tawaaɗo e karamokooɓe mawɓe ɓen, jaabotooɓe ɓen lannde e nder Mamlakatul Arabiyatu Saudiya, e nder Saudi. Himo wallifii defte ɗuuɗuɗe non, ɗuuɗuɗe, ɗuuɗuɗe, ɗuuɗuɗe. Haray o Sheikh Fawzan ɗoo, ceernoojo oo ɗoo ko wi'i ɗoo wo haray kanko wootugol ngol haray hino harmi. Ɓe lanndano Sheikh Husaymin kadi kankay ko ɗum o wi'uno. O inni non wo si yehi non haa tawi hannde kadi e nder yaltuɓe ɓen fop, wo si boneeji ɗiɗi waalodii ko a ƴettu ɓurkun e fande kun hannde kadi. Si tawi jooni oo ɗoo o inni nunɗal arta e peewal arta e nder leydi ndin, wo haray ko ƴettugol on ɗon haray ɓuri e moƴƴude e di ronkugol vootugol ngol. On saa'i ko ɓe lanndanoo ɗee lannde, hara ko fewndo ko foote ɗen fewndinoo hano e nder leydi Égypte, woɓɓe yaltuno ton, woɓɓe kadi yaltitay ko parti julɓe ɓen, ɓeeɗa ko ɓeyni ƴettugol ɓeeɗa, haray ɓuri e moƴƴude, ɓay ko ɗon tanƴini ɗen, ko wirnii kon ko e juuɗe Allah woni, haray fii anndugol ɓen ɗon si ɓe laamoyke jooni l'islam on, image l'islam on moƴƴay. Ko ɗo wiyetee Sheikh Fawzan, haray ko oo ɗo wallifii deftere ɓurnde lollude ɗe wonaa ɗe janngeede fewndo ɗo, hino wiyee Al Mulakhasul Fiqhi, haray haa ka wonɗo ni himo wuuri, himo e nder saare wiyetee nder Riyad. Jooni non on anndi lanndal fatwa hino waɗee e nder Makka, hara himo daggii ton. Aree jooni wano jooni ɗo hara waawataa dagaade e leyɗe gon ton. Si mi ƴettanii on jooni wano misal, si goɗɗo yahii jooni e nder Saudi jooni, goɗɗo inni ɗon jooni buumugol yeeso ngon pellet ko obligatoire. Sa yahii ton ko ɓe yi'ataa ɓen hara buumaaki no gasa hara ko ɓen ɓuri e fanɗude. Kono sa immike jooni a ardii leydi ka wuurɗen ɗo jooni ɗo, ɗo si on tigi etike haa jilbaabu on timmi, mi sikki tun haray o wakkilike. Haray ko non faalno jaabaade ɗon fii anndugol taariika makko, haray ko ni o wiyetee Sheikh Salih Fawzan bun Fawzan, haray mo wallifii defte ɗuuɗuɗe, mo tawa kadi e mawɓe ɓen kadi e jaabotooɓe lannde ɓen, ko ni o yaari, ɓe jaabori ni kanko wo Sheikh Usaymin, wo Sheikh Albani wo, ko ni woni ko ɓe ƴettiri, sa tampi ka yi'u internet a waɗi lanndal ngal, ko ɗum ɗo kay woni ko ɓe jaaboto ma. Wallahu a'lam. Haray bismillahi rahmani rahim. Haray si tawi ceernoojo moolnaaɗo o inni haray hino harmi, haray ko ndaarugol ko dallinori kon hannde kadi, e dallinor ɓen haray hino hannde kadi hino dagi. Mi jaabora lanndiiɗo on ɗon jooni, masalan, woɓɓe no inni accitugol sonnaajo yeeso makko ngon wo hino harmi. Wo kala si sonnaajo yaltindini yeeso muuɗum ngon, so lanndike Sheikh Fawzan accitugol sonnaajo yeeso ngon haray hino harmi. Kono mi sikki tun haray no woodi nokkeele goo haray ko waajibu accitugol hannde kadi. Haray jooni on anndi ko ra'ayu. Ko ra'ayu makko on kanko o inni wo haray sellata. Fii honɗum ka wona e wootere ton fof, haray hannde kadi ko naa ko laaɓi ko woni e yaltude. Haray wootanaaɓe ɓen, naa ɓen ɗon wona e jonneede ko ɓe wootanaa kon. Kamɓe ko ɓe yaari ko mubaaya. Kamɓe non ka leydi ka ɓe woni e wuurude ton, ko royaume hannde kadi, naa sansugol. Ɓen ɗon ɓe suusataa innugol wondema wootugol hino dagi. Si ɓe inni wootugol hino dagi, laamu ngun ko sikkata jooni, wondema haray ɓe faala jooni haray yo changement waɗu, royaume o watta hannde kadi hara ko présidentiel watte. Ɓen ɗon ɓe waawataa jaabaade innugol wondema wootugol hino dagi. Wallahu aalam. Wallahu aalam. Wallahu aalam.